أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى جميراد تولوي بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كو إند الله، الرحمن كو إند الله، arrahimi ko inde Allah. En kaalino no ɗi ceerdanno kanji fof. Bismillahi ko inde Allah, arrahmani ko o joom yurmede huftodinde aduna e laakara fof. aɗa yiya juulɗo no hokka ni'ma, jiya kefeere no hokka ni'ma. aɗa yiya juulɗo no hokka cellal, jiya kadi kefeere no hokka cellal. Rahmanu o ko juulɗo e kefeere fof ndendi poti hen. wa amma arrahimi ko inde makko kono ko nde o hertinarene julɓe tan to laakara to woni yurmede makko nde. toon sa yi toon julɗo no nemi jeyata kefeere o kono boomi. sa yi toon julɗo ono selli toon jeyata ko kefeere o no ñawi. wadde kefeere o heƴani e rahimu o. alhamdu dendagal jettoje lillahi godani Allah, alladina on anzala jippinɗo ala abdihi e dow maccuɗo mum muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. muhammad biyeteɗo ni jippinɗo e maccuɗo mum biyeteɗo muhammad o. jettojo godani Allah jippinɗo e deftere muɗum, jippinɗo e maccuɗo muɗum alkitaba deftere. walam yaj'al lahu, o waɗani deftere nde, o waɗani e mayre iwajan ɓurodirgol walla luutodirgol. deftere nde kayre fo ende fotodiri rip, tanaqudu ala e mayre. haala kawni ha kadi yanti hen kadi deftere nde qayyiman ko nde foccide liyunzira. ɗum noon o jippiniri ɗum ɗo ko ha on hulɓinira, on maccuɗo mo jippini e dow mum o ha hulɓinira ba'san lebte shadidan cattuɗe min ladunhu ummartoɗe e makko kanko jomiraɗo min qibalillahi. eyyi o jertina heferɓe ɓe yo ndento woofdemo nde, yo ndento salanademo nde jibinanta ɗumen ko lebte cattuɗe. wa amma julɓe ɓe wa yubashshira almuminina, on sanga o weltina julɓe ɓe alladina no ɓen yamaluna salihati ɓe ina golla golleji moƴƴi. o ɓenne o weltina ɗumen tinnoɗe ko gonɗon e dow mum ko jagge hen ha tiiɗa. heedani on e nadde aljanna so wona maayon. son maayi ko aljanna paaɗon. aljanna ko ni wayi, aljanna ko ni wayi, aljanna ko ni wayi. o haala belamma aljanna, julɓe beltoro ɗum kañumen ne ɗaminade so maayi ko toon kay. ɗum woni woyi bashira almuminina, o weltina julɓe alladina no ɓen yamaluna salihati ɓe ina golla golleji moƴƴi. anna lahum wonde no woodani ɓe ajaran jobdi hasanan moƴƴiri. makithina kedi koɓe ñiiɓoɓe fiihi e ndi jobdi woni aljanna o abadan ha abada. ɓe gona yaltoɓe. so ɓe naati aljanna hankadi ɓe koɗi ɓe gona yaltoɓe. aljanna so naatama yaltataki. jeygol ne yalte kono aljanna yaltataki. wonno yurmede Allah nde ha hande ko kayre tan folti e tikkere Allah nde. aljanna ala naata o yalta. ko toon Idrissa folduno ha heeɓi ko heeɓi ko. a faami. ɗum woni makisina fihi abadan, koɓe ñiiɓoɓe hen. taw wonano mawɗo cosoho o wino ni ceerno ɓe mbiɗe so neɗɗo naati aljanna yaltata. o wi ala yaltata, wi ɗum kay kaso tan. eyyi kono kaso belɗo de. wo yunzira alladina, haw jertina ɓen qaalu wiiɓe ittahada allahu, o jertina kadi ɓen heferɓe wiiɓe ittahada allahu waladan. allahu akbar. ɓeɗo mbi ko Allah jogitima ɓiɗɗo, ɓe mbi Allah ne jogui ɓiɗɗo. la hawla wala quwwata illa billah. ma lahum bihi, alanaɓe e ngol ɗo konngol de min ilmin e gandal. wala li abaihim, wona hay waabiraɓe maɓɓe haalannoɓe ɗeɗo bone ɗe. ɓe e koye men de ngalanagol konngol gandal. won baabiraɓe maɓɓe adiɓe ɓe na kaalanno ɗum, ɓenne kadi ngala gandal e ko kaalata ko. kaburat, jomiraɗo wi mawni.
kalimatan takhruju min afwahihim mawni konngol ngol ina yalta e kunuɗe maɓɓe ngol konngol ɓe jaltinta e kunuɗe maɓɓe ngol konngol de no mawni sonno wonano ko qur'ana enen e koye menen cusara reftude hen ngol konngol Allah wino mawni de kaburat kalimatan takhruju min afwahihim sonno noon wonano ko qur'ana ko ma haale enen e koye meɗen ma en joofoton gamma ina faamire koɓe kaali kono en cusata rewde e konngol he kam kono noon ko jomiraɗo reftini en hen kaburat kalimatan takhruju min afwahihim ngol ina yalta e kunuɗe maɓɓe jomiraɗo wi ngol konngol no mawni de ngol konngol ɓe kaalata ngol no mawni de koɓe jaltintoɗo e ɗemɗe maɓɓe ko hunde mawde de in yaquluna jomiraɗo witte ɓe mbiyani e ngol konngol illa kadiban so wona tan fenade tan ɓe kaalata koɓe kaalata ko haydara ɓe gandana ɗum eɓe pepido tan ɓe miijo mataw ko ni foti wonirde tan ɓe kalda noon tew ko fenade tan jomiraɗo wi falaallaka mbete an baahi on ka gorɗo halkude nafsaka hoore maɗa aɗa halka hoore ma ala atharihim sabi batteji maɓɓe badahum caggal maɓɓe tan ay bada tawallihim hanka caggal dumtogol maɓɓe ma caggal nde ɓe dumtima ɓe cali gonɗindema jooɗoɗa tan an pop gonta stress jooɗoɗa tan aɗa suni jooɗoɗa tan aɗa miijo jooɗoɗa tan aɗa saɓɓito jooɗoɗa tan aɗa hamto koni ko ɗum muusi koni ko ɗum haaɓni koni ko ɗum metti jomiraɗo wi nelaɗo foftin hoorema wala allah ka bakhirun nafsaka so an kam aɗa jogori halkude hoorema sababude ɓeeɗo sabi tan ɓe gonɗinani illam yuminu sabi ɓe gonɗinani bi hada al hadis sabi ɓe gonɗinani oɗo qur'ana tan jooɗoɗa tan aɗa wara hoorema mettere foftin hoorema asafan sabi suno ala woppirno ndeysan wa husnan minka li hirsika ala imanihim ndeysan sabi tan reerɗudema e yoɓe gonɗin nelaɗo jooɗoto wona e miijati koni ko ɗum haaɓni aɗa andi ko haaɓni ko noon no muusire makko kono yenanira ɗum ɗo ko gonga ni no yenanira ndeɗo moƴƴere wiyetede aljanna nana yeeso wonande jaɓɓuɗo e lawol o yiɗi yaɓɓagol no yenanira ndeɗo bonande oɗo musiba ndeɗo halkare wonde yeeso wiyetede jeygol so tawi ɓe jaɓɓitani pere maɓɓe ɗo ɓe goni ɗo kanko mo yanana ɗum ɗo ko gonga tewaji ɓe jeddi ha jeddiri wonde ko jeddi ko wonde goni ko e yananede wonde ɗum wodani yeddoɓe fof no goɗɗi kono ɓuri bonde e yeddoɓe fof ko jeddowo yeddira kañum woni koye yananede min kay ko kalmi ko mbeɗe yanana ɗum o ko penowo tawa ko jedduɗa ɗum koko gonga nelaɗo noon eɗum musatno ɗum haalde gonga yedde tan no muusi saka noon gonga mo ganduɗa ko haala Allah saka noon gonga mo ganduɗa gaga ni wonde ɗum haala Allah ko wallude yimɓeɓe e heɓɓitade yimɓeɓe e artirde yimɓeɓe joni noon ɗum ɗo foof yimɓe nana tan tilfo ene naata e halkare ina bonnita ko woni dow mum ko tawi kanko ma andi ko ɗum gonga tawi kadi mo andi ɓeɗo goni koye halkare o yiɗaɓe kalko o yiɗa kadi yeddede o yiɗa kadi Allah yedde ɗum woni hankadi Musa Allah o mawne makko no feewi falaallaka bakhirun nafsaka ala atharihim in lam yuminu bi hada al hadisi asafa inna ja'alna jomiraɗo wi inna no minen ja'alna min mbaɗi ma alal ardi ko wone dow leydi he ko min al haywani wan nabati was shajari wal anhari morde e mumanteji e puɗi e leɗɗe e calli ɗum ɗo fof ko wone dow leydi jomiraɗo wi min mbaɗi ɗum zina tan ko ɗum cuɗari la ha wonande leydi ndi jomiraɗo wi ɗum ɗo min mbaɗi ɗum ko ɗum cuɗari wonande leydi ndi ko ɗum cinkal wonande leydi ndi leydi so ala ɗeɗo gueɗe leydi ndi ɓolɗat e leydi ndi yoɗata kono jiya calli jiya leɗɗe jiya haywan daabeje jiya kadi ko wona ɗum ɗo a faami jiya puɗi ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa na sinka leydi ndi wadde zinatan laha linabluwahum hamin jarriboɓe ayyuhum hol e maɓɓe ahsanu ɓurɗo garɗude ɓurɗo yodde amalan gollal wa inna no minen la ja'iluna e min mbaɗa ma alayha ko woni e dow leydi he ko min mbaɗa e dow leydi ndi sa'idan ko ndi takarawal juruzan jorgal am hasibta
mate aɗa sikka an nelaɗo Allah mate a sikki nde wonno nde ɓe namdimo nde habaru yimɓe wimbo aɗa andi ɓe garino ɓe namdimo geɗe tati en kalino ɗum e windande men yewtude ɓe mbi nde yahudiyankoɓe mbi jeehe namdoɗemo geɗe tati so jaabima kanje tati foof gande o wona annabi so jaabima so jaabaki hay hen gotal gande o wona annabi so jaabima ɗiɗi o woppi gotal gande ko annabi aɗa andi o test ko laaɓa o test no fammi kono nde ɓe gari ɓe testi ɓen geɗe tati wonno ruuhu ina wonde ashabul kahfi ɓe mbima wonde so jeehi namde ɗe Muhammad hol habaru fittani namde ɗemo hol sagataɓe hattanoɓe e zamanu jowtuɗo tawa ɓe jogui kattogol mabɓe ne waɗi qissa kawniɗo namde ɗon mo hol gorko goto mo ganduɗa ko hepti hakkude funnague leydi e hirnague leydi ala fo ɗo yahani taw kadi koyɗe makko o yaari namde ɗemo ɗeɗo tati so jaabima tati ɗe foof gande o wona annabi so jaabaki hen gotal gande o wona annabi so jaabima ɗiɗi gotal ɗon o jaabaki gande ko annabi joni noon jomiraɗo caggal nde addanimo wahyu en kalino ɗum yaruno kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam o hawama ɓissa ɓeɗo sagataɓe wiyede qissa men no hawni aɗa andi o jaabi ko ɗiɗi oɗo qissa ashabul kahfi en ɓeɗo ɓe kalaten joni ina wonde gorko janoɗo hakkude funnague leydi e hirnague leydi gueɗel tatiɓel ngel o wi wonde o anda ɗum andi ɗum ko Allah woni holɗum ruuhu o woni ay koɓe testuno ko ina wayno o admi ɗum kono addanani ɓe jabde jomiraɗo noon wi mbete a sikku anna ashabal kahfi wonde yimɓe kahfu yimɓe wimbo ɓeɗo ɓe jogormi haalandema mbete a sikku kamɓe warraqimi e alluwal bindano ngal inɗe maɓɓe e askoji maɓɓe aɗa andi won alluwal gotal nene winda inɗe maɓɓe e askoji maɓɓe no waɗa sara maɓɓe wiyama ko ɗum woni raqimu o warraqimu wiyama kadi koye rawandu maɓɓe ndu ɓe gonduno ndu rawandu ndu mbete a sikku ɓeɗo kam anna ashabal kahfi warraqimi e alluwal maɓɓe ngal walla e rawandu maɓɓe ndu kanu laatima min ayatina e dendagal kawniɗe amen ajaban tan ko hawni bi mana beela a sikku dendagal kayisaji amen ala ko hawni so wona ɗum ɗo ko ɗum cikkuɗa ala koy wona noon gueɗe goɗɗe ɓurɗe ɗum hawnade nen ɗon is awal fitiyatu tuma nde ombi tuma nde tappi ɓeɗo sagataɓe ilal kahfi fewde e wimbo ɗi sowno juuti noon ɗon en ndewat hen walla ɓennan wa hasilu qissatihim o wi ko gasi tan e qissa maɓɓe kamɓe ɓeɗo kama qala Muhammad ibne ishaqa hono Muhammad ibne ishaqa wiiri ko lamma taga ahlul injili ko nden yimɓe linjil ɓe mbewi yimɓe linjil woni yimɓe annabi Isa wa kathurat fihimul khataya nden heewi e maɓɓe goofi ɓe mbewi tan hankadi goofi keewi cagarte hankadi nana care maɓɓe hankadi wa abadul asnama aɗa andi ko bewre addata rewoyde sanam hankadi bewre nde mawni eɓenayi cagarte maɓɓe eɓenayi goofi maɓɓe ɓe natti wondede dewal Allah haɓe mbatti rewde sanamuji ɓe goppi diine o ladde hankadi wa zabahulaha kamɓene ɓe tawti yimɓe hirsanoɓe sanamuji mumen ɓe hirsoɓe tan mbiya ha sanamuji ɗi barkinoro hen ɓe walla kirsa tan beddo ɗon ɗo sara sanamuji ɗi mbiya wonde kala garɗo ko kañum yeɗa ɓeɗo ɓe batti kañumen kamɓene ñemtinde ɗumen ɓe batti wadde no ɓen mbaɗata te ko yimɓe diine cembuɗo wonno ko yimɓe diine mawɗo wonno joni noon wa baqiya fihim man baqiya ala dini Isa keddi hen noon teeɗa keddiɗo e diine Isa o fen keddima ina ndewa Allah ina gottiɗino Allah wa kana laatinoma birrumi
ɓeeɗo mutamassikina mustamsikina ɓeeɗo keddi ina jogiti e dewal Allah a faami wo tawhidi ina kedditi e wottuɗinde ɗum wa kana bir rumi wonino ɗo rum ɗo noon malikun laamɗo andi sa wi malaku tan wonti malayka sa wi maliku noon ko laamɗo wonno ɗon ɗo rum ɗo malikun laamɗo yuqalu laha daqyanusu laamɗo mi wiye daqyanusu eyyi oɗo laamɗo abadal asnama kanko de omana rewanno sanamuji kanko ko sanamuji rewanno kadi wa zabaha littawaghithi kanko oɗo omo hirsananno jalaŋeji tan no pamrata o rewanno ko sanamuji omo hirsana jalaŋeji wa kana o laatinoma yahmilu nnasa omo rondanno yimɓe ala dhalika e ɗum bi mana firti tan komo force yimɓe yo nde o sanamuji yo kirsan jalaŋeji wa yaqtulu man khalafahu omo wara kala lundiɗomo kala caliɗo tan o wara ɗum ni waɗi saha goto noon fa marra bi madinati o wirtima wuro ashabul kahfi wuro yimɓe kahfu en ɗo goni ɗo ɓeɗo sagataɓe jeeɗiɗo ɓe ganduɗa koɓe kalaten qissa mumen kanko laamɗo ono pamrata tan o ummima to laamorgo to omo voyage o ari haw wirtima wuro ɗo ɓeɗo jeeyaɗo ɓeɗo ashabul kahfi en tokkoɗi ɗo o jippi ɗon eyyi joni noon ngon wuro min arrumi wa hiya min arrumi wuro ngo koye rum wa yuqalu laha afsus wuro ngo ko ni wiyete afsus dende dande afsus ameɗiya toon wa ismuha inda al arabi darsus tar machallah inde nde wiyete to arab to ko darsus fastakhfa minhu ahlul imani nden tinama tan laamɗo candallo laamɗo biyowo kala dewɗo Allah koko warate kala mo rewani sanamuji kala mo hirsanani jalaŋeji koko warate ɓe tini o ari ɗon joni noon kala dewannoɗo Allah kala gonnoɗo julɗo jogi suuɗoyi ɓeɗo fof jeehi cuuɗoyi fastakhfa minhu ahlul imani yimɓe liman jeehi cuuɗoyi fasara yursilu awanahu o heddi kankoni o haaɗani ɗon tan omo nela wallodiɓe makko omo nela agent sécurité ji makko agent ji makko yo jah fa yufattishuna ɓe jaaha ɓe bittoya alayhim e maɓɓe yoɓe jaa ɓe bittoya yimɓe wuro ngo ɓe ƴeewa beela ala hen wonɓe ɗo ɓe ganduɗa koko ndewata Allah jaɓani rewde sanamuji ɗi wa yuhdirunahum lahu kala ɗo ɓe jii hen goto tan ɓe jagga aha oɗo ko aboukan kañum ko Allah rewata ɓe pooɗa ɓe gadda ɓe mbiya laamɗo o moni oɗo kañum jaɓani yaltude diine o jaɓani yaltude diine o to kañum woni koye diine o ha joni jaɓani hirtande sanamuji fa yamuruhum o yamiraɓe noon bi ibadatil asnami soɓe gaddi hen neɗɗo tan ɓe mbi oɗo kañum de ha hande ko ɗum ɗo rewata ko Allah rewata jaɓani rewde sanamuji ɗi haade makko wardema tawa o yarma ko aha bisimillahi ko adi fof rew sanam o sujjan sanam o walla haal konngol keeferu aɗa andi kadi ko ɓuri ɗo ɓuri hulɓinorade kadi kamɓe diine maɓɓe jaɓano ko diine men o jaɓi ko aɗa andi eɗen diine men ne jaɓi so tawi fetel fawama e ma walla laaɓi dimnama e ma walla fittandu walla siɗama fawama e maɗa fittandu ma nene jogoriyaade a wiyama haal konngol keeferu kalduɗa saabi dandude fittandu ndu diine men ne jaɓi keddoɗa e diine he tawa heforiɗa e wa amma kamɓe diine maɓɓe o hay sonno ɓernde ma fof ko iman woni hen aɗana jogori warede mbiyeɗa haal konngol keeferu sa haali tan a wonti keefeero kamɓe diine maɓɓe o ko noon wi kamɓe ɓe ngala on ɗon maslaha oɗo maslaha ko nelaɗo no hokka ɗum kala konngol keeferu danda hoorema garta kontina diine ma to amma kamɓe diine maɓɓe sa haali konngol keeferu a yalti diine te a wonta nattu mi tuubi ala hen kamɓe diine maɓɓe o eyyi ɗum ɗo ko rohsa mo annabi sallah sallam hokka e nder leñol hen
illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman hono no Ammar waddano toni jomum forsama haali konngol bongol kono ɓernde nde ne heewi iman haɗani nelaɗo wima ko hay janggo soɓe jaggima soɓe mbima ya haaltu ko kalɗa ko soɓe mbima ya yennam a ala hen caɗele eyyi amma kamɓe ala sa haali konngol kefir tan a booɗama eyyi alay saago cuɓatoɗa tan ko wareede nde mbareɗa hen kaɗa ɗon wona kam a daɗi kono kay yomi haal konngol tan kefiru beele hisa ala a boorama wonti kefiru faami haala ka joni noon kanko laamɗo so addi yimɓe o wiya ɗumen yo kaal konngol kefiru walla yo ndew sanamuji ɗi wa yaqtulu man khalafahu o wara kala lundiɗomo kala caliɗo gonɗi kala caliɗo tan rewde sanamuji ɗi o wara ɗum falamma azumat hadihi lfitna nden oɗo fitina mawni e nder maɓɓe wara alfityatu sagataɓe ɓeɗo ɓe kalaten ɓe ji dhalika ɗum ɗo ɓe ji oɗo lamɗo no waɗata ni o lamɗo garɗo ɗo e wuuro he ɗeɗo balɗe no jaggirte yimɓe liman tan ina watta ɗumen hefereɓe kala caliɗo tan no jaggo wara ɗum kamɓe hasinu husnan sadidan nden ɓe ji ɗum ɗo tan ɓe cuni sunare mawde cuni ndeysan kadi kamɓe ɓeɗo sagataɓe jeeɗi ɗo ko ɗum woni ko fotta wa kanu min ashrafi rumi ɓe jeeyano koye tedduɓe e nder rum koye yimɓe jomen jibinande en e nder rum aɗa andi aɗa ara e wuuro tan tawa hen yimɓe ɓe ganduɗa ko jomen jibinande en ɓeɗo hen goto ko joom valeur e nder wuuro he taw ko ɓiɓɓe alɗuɓe walla taw ko ɓiɓɓe laamɓe walla taw ko ɓiɓɓe ko yimɓe mawɓe joni noon ɓeɗo sagataɓe kamɓe ɓe jeeyano koye ɓiɓɓe yimɓe mawɓe e nder wuuro he wahumna kamɓe samaniyatun koɓe jeetato wa kanu ala dini isa kamɓe kay ɓe gonno koye diine moƴƴo o woni diine isa e ngan sanga fa ukhbira al maliku bihim laamɗo habra kabaru maɓɓe laamɗo e nder enquête aji amen de min jii hen sagataɓe jeetato nen ɗo walla jeeɗi ɗum ɓeɗo sagataɓe kamɓe de ɓe ndewata ko Allah wa bi ibadatihim laamɗo habra kadi dewal maɓɓe fa ba'atha ilayhim fa uhdiru bayna yadayhim laamɗo neli e maɓɓe on sanga ɓe gadda yeeso laamɗo o yabkuna eɓe goya nden laamɗo neli yoɓe gaddoya ɓe jahanama ɓe gaddama ɓe pukka yeeso laamɗo ɓe jetti eɓe goya fa qala laamɗo wi ma mana'akum an tadbahu li alihatina holko haɗi on onon hirsande sanamuji amen ɗi allaɓe men ɓe holko haɗi on hirsande ɗumen wa taj'alu anfusakum mbaɗon koye mon ka ahlul madinati hono no yimɓe wuuro ngo ni yimɓe wuuro ngo rewoɓe sanamuji no kirsana ɗumen ɓe holko ɓurɗon ɓen holko haɗi on wadde koye mon no yimɓe wuuro ngoni kirsanon sanamuji ɗi ndewon allaɓe ɓe deƴƴi ɓe jaabaki laamɗo wi fakhtaru cuɓoɗe joni mbiɗa subna on imma an takunu ala dinina wa imma an naqtulakum ay ko oɗo ɗiɗo qissaji ɓe namdino nelaɗo Allah hol habaru ɓeɗo sagataɓe ko ɗum woni Allah no haalano nelaɗo Allah on sagataɓe mbaddano laamɗo wi ma woni on gari on naati diine amen o walla cuɓa ɗum mi wara on cuɓaɗe hen gueɗel naate diine walla mi wara on ɓe deƴƴi ɓe cali fa qala wi lahu wonandemo kanko laamɗo o akbaruhum mawɗo maɓɓe o mawɗo maɓɓe kamɓe sagataɓe jeetato ɓe mawɗo maɓɓe o wi laamɗo o inna lana ilahan azamatuhu mil'u samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilahan abada o wi kanko mawɗo maɓɓe o nden laamɗo wi cuɓoɗe ndewon sanamuji ɗi walla mi wara o mawɗo maɓɓe o heɓɓi wi laamɗo minen emin jogii dewateeɗo emin jogii Allah mawnugol makko mil'u samawati wal ardi mawnugol makko ne heewti asmanuji ɗi fof e leyɗele ɗe fof lan nad'u min dunihi on Allah min ndewata ko wona mo abadan min ndewata ko wona on Allah hay goto hay Allah goto min ndewata ko wona on sa yiɗi mbaramin de ko felli isna ma badalaka ko jiɗɗa fof waɗ isna waɗ ma badalaka ko feeñanma wa qala
joni noon heddima beela ko kanko tan wiini ɓe wondi ɓe kam beela ala hen jiɗɗo dandude fittadu mum beela ala hen opposiɗo miijo makko ngo kamɓe heddiɓene version ji mabɓe ne sohla onon ne ko wi ko mawɗo mon o ko wi ko ɗum mbiɗon wa qala ashabu mithlu dhalika wondiɓe makko ɓe kañumen fof mbi hono ko wi ko laamɗo Allah goto mamin dewata o ko jiɗɗa fof mbaɗa oɗo Allah min goppatamo ɗon noon fa amara al malik laamɗo o yemiri bi nazai libasihim ɓortede comci maɓɓe ɓorta wal hilya allati kanat alayhim laamɗo o yemiri yo cuɗaje gonnoje e maɓɓe ɗe guitte nde wonno tawa wa kanu musawwarina mutawwaqina nde wonno tawa ɓe mbaɗi cakkaji e daaɗe maɓɓe musawwarina eɓe mbaɗi jawe e juuɗe maɓɓe eɓe mbaɗi cakkaji e daaɗe maɓɓe hankadi laamɗo yemiri fof yo itte ɗum ɗo ko hunde daguinode e diine maɓɓe kono noon dagaki e diine meɗen de enen jawe e juuɗe cakkaji e daaɗe ala dagaki wonande worɓe dagaki e diine men de jeeyano koye gueɗe mettuɗe haalde eyi jeeya koye gueɗe wajibɓe aljanna ko Allah jeeyi haydara oyi bo on narata toon poftine yimɓe e ɓen sa mbaɗi ceenuji maɓɓe daaɗe e mbeɗi jawe maɓɓe juuɗe so haalni e goto tan ko ɗum woni réponse poftine yimɓe sa mbima aljanna narata toon ko joom ɓerde laamde quoi ƴeew minen komin joom ɓerɗe amen min gandi koye amen a yeewi juulo ɗum nde hewno noon juulo tawa sa ƴeewi ɗumen mbaɗata ko ɗum ɗo woni hujjaji maɓɓe kono ananta ɗum noon ɓe kaldata de wona e gasi joni noon ɗum ɗo ko hunde daguinode e diine maɓɓe eɓe jogii jawe maɓɓe eɓe jogii cakkaji maɓɓe e daade laamɗo yemiri fof yo itte fof itta yo gonti tan yimɓe simple joni noon haade hunde wa kanu ghilmanan muradan hasanan ɓe gonno ko sagataɓe tan nollolɓe ɓe ganduɗa ko yoɗɓe jiddan no feewi yoɗɓe no feewi laamɗo o noon daariɓe añi warde wadde no mbayi tan labtude no mbayi yodde laamɗo wi wa sa atafarrahu lakum momi ƴettan on temps laamɗo wi momi ƴettan on temps ɗi mana tan momi hokku on temps eyi wa uaqibukum mi lepta on wa ma mana'ani min fi'li dhalika haɗani mi waddi ɗum bikum e moɗon illa anni arakum shababan so wona tan mi yi on kon sagataɓe fala uhibbu mi yiɗa an uhlikakum nde leptanmi on mi yiɗa halkude on e haɗani mi wadde ɗum so wona tan mi yi kon sagataɓe mi yiɗa leptude on joni noon wa inni qad ja'altu lakum ajalan tudabbiruna fihi amrakum sonno ko woɓɓe gonno kam ɓe kay kaltata ni tawanno ko mbarama wa amma onon tawde ko ni mbaɗon onon kam on dañi sens mbiɗa hokka on temps dernière sens so jeehi miccoɗe e koye moɗon ƴeewon ko pewjuɗon ƴeewon ko nanodirɗon mbeɗeni voyage noon mbeɗe yalta wuuro ngo somi arti yo taw tan on pewji on pelliti yantude e allaɓe amen ɓe so ɗum ala mi wara on laamɗo on sahana ɗanno laamɗo yalti ɗanni haali ɗum ɗo yalti kañum ɗanni joni noon kamɓe sagataɓe eɓe no ɗon keddi ɓe goni ɗon ha gartugol laamɗo o faandima fa khaafu ɓe kuli ɓe mbi innahu ida raja'a min safarihi oɗo laamɗo de so tawi o arti e ɗanngal makko ɓe kuli yuaqibuhum laamɗo o koko jogori leptude ɓe aw yaktuluhum walla wara ɓe fastacharu ɓe ndendi ko kamɓe tan hankadi keddiɗon wonande jomen diine en kono noon won woɓɓe jomen diine en ɓen koko cuuɗi amma kamɓe ɓeeɗo ko kamɓe pelliti feññinde diine o ko yiɗi fof tawa min heen minen koye diine oɗo min goni won woɓɓe nena ɗon ina jeeɓi diine o kañumen koko cuuɗi joni noon kamɓe ɓen ɗon jeetato ɓe jooɗi ɓe disnodiri holno mbatten holno jiiruɗon so arti ko barowo en ƴeewa joni noon no mbiɗon ɓe nano ɓe paamodiri kamɓe fof e gueɗel gotel wonde yoɓe ngar ɓe ɗanno yoɓe ngar ɓe jalta ɓe doga e ɓe mana ɓe paamodiri kamɓe fof e yoɓe ngar ɓe jalta ɓe doga
ɓe doga holtoon ɓe cuuɗoyo sabi ɓe nganndi so laamɗo arti warat ɓe holtoon bal wonaa tan ni suuɗoyaade ko yoɓe ngar ɓe pera ɓe ngummooɗo haalaaɓe cer ɓe ngoppa gure maɓɓe ɓe ngoppa galleeji maɓɓe ɓe ngoppa fof maɓɓe ɓe njaha ɓe ƴeewa to ɓe moƴƴinoyta diine maɓɓe jooni noon fastasharu fima baynahum wattafaqu ala an ya'khudha kulla wahidin minhum nafaqatan min beyti abihi yatasaddaq ndeysan ɓe ko moƴƴuɓe de ɓe ndisnodiri ɓe mbaɗi réunion maɓɓe ɓe nanodiri ɓe mbi jooni mbaɗen ni pelliten tan jalten ɗo kono gooto e men fof yoya galle bamum ƴetta toon hunde e ration sen gaddi wooda heen ko cakkiɗen ko heddi ko jaaden heen sen jeehi jehen ladde ƴeewen to gonɗen eɗen ndewa Allah eɗen moƴƴina diine meɗen hande Allah waɗi en fof mbasen wonde ɗo diine meɗen no wostite ɓe nanodiri e ɗum ɗo ndeysa ɓe mbaɗi heen gooto fof yeehi galle mumen ƴettoye ration ɓe jalti noon hankkadi ɓe jaha ɗo ɓe jalti ɗo holto ɓe peewi wantalaqu ila jabalin qaribin ɓe peewi e hayre wootere tan no ɓadinoɓe ɗon hayre nde woɗɗani min madinati wuro maɓɓe yuqalu lahu yanjalus hayre nde wiyete ko yanjalus fihi kahfun hayre nde ne waɗi wimbo woni tan gaska gonowa e dow hayre gaska wonowa e hayre nde ne waɗi ɗum wimbo ngo no mawni eɓe nganndi wimbo ngo eɓe mbawi nadde heen ɓe gona heen taw ɓe pewniti ɓe pelliti ɓe tindi nden hayre joni noon ɗo ɓe jahata ɗo ndeke ɓe birtima e laawol he rawandu marru fi tariqihim bi kalmin fatabi'ahum rawandu rewe maɓɓe nden rawandu rewe maɓɓe gooto e maɓɓe wini tan jettite rawandu riddi rawandu ɓe ɓenni kedi rawandu kedi refte maɓɓe kedi on kedi riddi rawandu ɓe ɓenni rawandu refte maɓɓe ɓe ndiwi rawandu ha woni laaɓi tati Allah haalni rawandu ɓe nani ndeysan ɓe ndiwi rawandu laaɓi tati ɓe ndiwa rawandu no arta ɓe mbaɗi noon ha woni laaɓi tati fa qala lahumul kalbu rawandu ndu wiiɓe ana uhibbu ahbaba allahi azza wa jal min mbeɗa yiɗi yimɓe Allah towɗo mawɗo o goppe kam mi yaade e mo kay ko heewi wirtima mi ɗo mi rewani mumen so ji on wirtima mi rewe mon onon min ko mbeɗa yiɗi yimɓe Allah goppe kam mi yaade e moɗon sen jeehi fanamu wa ana ahrusukum kala ɗo mbawɗon yaade Allah andini kam kon yimɓe muɗum kon yiɓɓe muɗum kala ɗo mbawɗon yaade sen jettimo ɗon ɗanoɗe onon min mi wona e damal ngal mi reena on mi garda on ndeysan ini woni hankadi ɓe goppi rawandu in ndu rawandu ke hankadi riwetake ayi wondinade moƴƴode ayi rewde e moƴƴode ɗum ɗo wona haytande neɗɗo ko rawandu e hoore mum nduɗo rawandu joni ndu jeeya koye mumanteji naatoji aljanna sababu nde hol ɗum wondinade moƴƴuɓe eyi ɗum momi jooɗo en noon mbi ɗum ko colonisation joni noon ɓe pokkiti ɓe jeehi rawandu yaade maɓɓe ndeysan nden ɓe jettima ɓe naati e wimbo ngo rawandu jooɗi sara maɓɓe ina gardale ndeysan ɓaadu fihi ɓe naati e wimbo he alanaɓe ɓe gonani toon ɓe jogaki toon haaju laysa lahum amalun illa salatu wassiyam hankadi ɓe ngala golle e nder wimbo he so wona tan julde e hoorde ɓe gon tan tanko ɓe juula ɓe koora ndeysan wat tasbihi eɓe cuɓina wat tahmidi eɓe jetta Allah ni tan ɓe goniri e wimbo ɓe juula eɓe koora eɓe cuɓina eɓe jetta Allah ni tan ɓe goniri e nde ngoɗo wimbo ɓe ngala haaju goɗɗo wa ja'alu nafaqatahum tahta yadi wahidin minhum ismuhu tamliha joni noon ɓe ndendini ration o fof ɓe totti ɗum gooto e maɓɓe yo hettu heen on woni tamliha ko kañum heede ration o gooto fof ko adduno ko totten mo enen pop ndenden wona ration gooto tamliha an hettu heen eyi kañum heedi e ration o ko kañum fewjata ñamde ko kañum hankadi heedi on bange tan eyi kana ya'ti al madina
yastari lahum taama sirran joni noon kala tan nde ñamde nde gasi kanko tamliha o yahat e suudnde o suuɗo o masko taw hay goto andittamo o yaha o sooda ñamde o naata e wuuro he o sooda ñamde o arta so nani to so naati e wuuro ngo kadi taw ko maskiɗo ɓe gandamo o wona heɗade mo ñukkiɗo o ƴeewa habaruji holko heewi holno laamɗo o beele eɓen jiiɗomo beele eɓen jiiloɓe beele haala mabɓe deƴƴama so arti kadi o haalnaɓe ni tan o woniri kanko tamliha kanko yahata wuuro omo arta omo soodoya ñamde région gasi fof yahata o addoya kadi wo hete jassasu lahumul habara omo ñukkindinoɓe habaruji fa labisu fi dhalika alghari ma sha allahu on sanga kamɓe sagataɓe ɓe ñiiɓe hayre he fodde ko allah haaji summa raja almaliku Daqyanus caggal ɗum lamɗo naskar biyeteɗo Daqyanus o nde indi gay sa nani aɗa andi joom moƴƴani Daqyanus seko coofɗo foti wonde ndekkiri joom mawlo wino no wiyete berkelti o de ko fota yodde berkelti kanko ne Daqyanus sa nani de indi aɗa andi joom fotani yodde ala kullin tan nden o ari hawtini wonde Daqyanus arti tawi hawruno komo arno sodde ration kanko tamliha Daqyanus arti e wuuro he kadi ruttima kadi nani yiiloɓe on sanga wa kana tamliha yawma idin bil madinati yashtari lahum at-ta'ama nde Daqyanus arti nde hawri komo arno ɗon e wuuro he omo ari sodde ration mabɓe no gasi omo ari sodde o tini Daqyanus arti fa jaa wa akhbarahum noon tan o ruttori o haalaniɓe bi ruju'il maliki gartugol laamɗo o wa annahu yufattishu alayhim o habri ɓe o wiɓe noon laamɗo o artide te paame laamɗo o nani yiilo en laamɗo nani yiilo en de o paani haala men de o arti omo nayi wuuro hette kadi omona yiilo en ɓena enquête yiilade en ndeysan on sanga fa fasi o kamɓe fof ɓe ɗengi ɓe cikkino no wawi so laamɗo arti yejjitaɓe so yejjitiɓe kamɓe ɓe continue toon dewalat mabɓe Allah hande maayi fof kono laamɗo arti kadi nani yiiloɓe ndeysan fa fasi o ɓe ɗengi wa shara'u heddi hankadi ɓe naatani yazkuruna allaha eɓe manta Allah eɓe jangto Allah azza wa jalla towɗo o wa yatadarra'una eɓe lorlikino ilayhi fewde e muɗum fi daf'i sharrihi anhum nde Allah duñantaɓe lepte ceɗele laamɗo o ga mabɓe bone laamɗo o yo Allah danduɓe hen wa dhalika anda ghurubi shamsi ngan ɗon sanga noon nde ɓe mbaɗata ɗum nde ko sanga mutalnangue hunde en tan waajo arti habriɓe wonde laaɓɗo artinene yiilo on ɓe naatani oɗo liggey noon fa qala lahum tamliha wiɓe ya ihwata e hemon musidɗam tawakkalu ala rabbikum mbakkiloɗe e joomon kasi ko hoddire mon fof ko ɗum tawakkalu ala rabbikum faakulu ñaame on sanga ɓe ñaami nde no wiɓini tan ɓe ñaami wa jalasu yatahaddasuna ɓe ñaami haɓe kaari ɓe jooɗi eɓe jewta ɗo ɓe jooɗi eɓe jewta ɗo wa yatawasawna fima baynahum ndeysan fima hum kadhalika ɓe jooɗi eɓe jewta heddi eɓe mbasiyodira e koye mabɓe tinnoɗen enen Allah moƴƴani en Allah hokki en fa jaran hay goto e meɗen wostitade diine muɗum keddoɗen hen so goto men jaggama ko wawi waɗede foof yo tinno yo tabit yo andu koye gonga o woni yo jaran ɗum waɗede hen eɓe mbasiyodira ɗiɗo ko wasiyaji woto jaren caggal soɓe garani en ɗo soɓe jiiti enen foof keddoɗen ɗo gonnoɗen so tawi goto men jaggama to wawi yaade fof yo heddo ɗo wonno ganden koko Allah ko gomɗi eɓe mbasiyodira e koye mabɓe e ɗim ɗo nden eɓe mbasiyodira e koye mabɓe e oɗo sifa eɓe kaala tan id alqa llahu alayhim an-nawma tan ha Allah wedde mabɓe ɗoygol ɓe ɗaani ɗoygol jurgol jenen ɗo ɓe ɗaani fil kahfi e wimbo he kamɓe fof tan ɓe ɗaandi lawol gotol ɓe ɗaani joni noon lamɓe kañum ne nana continue e wittudeɓe wa alqa aidan ala kalbihim wa alqahu aidan jomiraɗo werɗi e rawandu mabɓe ndune kadi ɗoygol jonno rawandu kañum nen ɗon tan wonde mabɓe kañum ne nana heeɗiɓe
ndeysan koɓe ñamata fof kamɓe ɓe guittana ɗum fof hankkadi ko maɓɓe kamɓe tan gondi Allah werli ɗoygol e rawandu he kañumne wa huwa basidun zira'aihi ala babil kahfi ay rawandu no wertirno tan zira uji muɗum ni no fortir koyɗe mum yeeso ni ɗo damal wimbo ngo ina gardaɓe ɗo rawandu kañumne ko noon ɗanori joni noon ɓe ɗanima ɗoygol jurgol nan ɗo fa fattasha alayhimul maliku lamɗo noon heddi hankkadi ne wittaɓe holtoɓe naati ɗoɓe naati fof jiiloɗeɓe ɗoɓe naati fof jalteɓe le ina soynotono ɓe jaara oga banggue heddi enquêteur uji ne enquêta hankkadi eɓe enquêta eɓe enquêta eɓe enquêta tan haaɓe jiitoyiɓe nden ɓe jiitoyiɓe fa dalla alayhim ɓe tindini laamɗo o nonde ahake fa dulla alayhim bi maana tan laamɗo o tindinaɗo ɓe goni ɗo laamɗo o haalna wonde eɓeno e nder wimbo he fa tahayyara fima yasna'u bihim wa aleykum salam nden laamɗo ari weemi noon laamɗo ari yiiɓe ɗon eɓeno e nder wimbo he kono Allah holli laamɗo o e gite mum ko wonde eɓena ɗon koɓe finɓe ɓe ɗanaki laamɗo ari ha jiime maɓɓe yiiɓe gite ɗe no perti no elle tan gite maɓɓe koko perti eɓeno ndaara laamɗo o laamɗo wiye yo ko ga gonɗon laamɗo heddino miijo holko mbaɗanmi maɓɓe mi dupatɓe ɗo walla mi waratɓe ɗo walla e jara joni kam tawde ko wimbo ngo ɓe cuɓi ɓe mbaɗi ɗum hoɗorde maɓɓe ɓe mbi eɓe ndewa ɗo Allah maɓɓe o mi yi feere wonde wimbo ngo tan gaska ka yo udde e maɓɓe eyi tawde ɓe jaltano ɓe cooriya ñamde so gaska ka uddama e maɓɓe maɓɓe maayi ga heege e ɗom ko haade heege e ɗom ko wariɓe ga fof ɓe kalkoro noon dal ɓe mbasama yirtini tan lawol gotol eyi soɓe duppama ɗo ɓe wawi ɓe maayi joni joni soɓe mbarama joni wawi ɓe maayi joni joni kono noon yo wimbo ngo udde e dow maɓɓe so uddama e dow maɓɓe ha ɓe mbawata yaltude toon wonta kaso maɓɓe hankkadi ɗon so tawi ɓe mawiri noon wimbo ngo wona ƙabriji maɓɓe lamɗo felliti ɗum yemiri wimbo ngo maha e dow wimbo he udda lamɗo no sikka matawa eɓe no ndaara ɗum eɓe tini ko waɗata ko tawi kamɓe koɓe ɗanimi ɓe ejani ɗum ni ɓe ɗanima lamɗo uddi wimbo arti wi goppeɓe ɗo ha wimbo ngo wona ƙabriji maɓɓe ndeysan rawandu ndu ina heddi ɗon kañum no wertirno zir uji muɗum ni rawandu no hebbirino kañum ne dirtani joni noon nde Allah muyata yaltindeɓe ɗe wa alqa Allahu fi qalbihi an yasudda alayhim albab alghar no kalduɗen joni wa arada Allahu azza wa jalla an yukrimahum bidhalika lamɗo o noon ko waɗi ɗon ko yaari hen ko leptudeɓe hoynudeɓe kono ɓe ganda Allah muyi hen ko teddinirdeɓe ɗum wa yaj'aluhum ayatan linnasi Allah waɗaɓe kadi koɓe hawnide waɗande yimɓe aroyoɓe yeeso yimɓe aroyoɓe jogorɓe hawroyde e pingol maɓɓe ɗanotoɓe fodde duuɓi 300 pina ina gonino ɗanori nooni ɗum ɗo ko kawis ɗoygol maɓɓe ngol ko duuɓi 300 joni noon Allah no muuyi teddinirdeɓe ɗum ɗo ina muuyi kadi waɗande yimɓe aroyoɓe kawisa wa an yubayyina lahum anna saata atiyatun Allah kadi feññinanaɓe wonde darga koko aroyta annahu qadirun ala ba'sil ibadi Allah feññinana yimɓe aroyoɓe wonde ina hattani wurtinde jiyaɓe mum ɓe tawde woni ɓeɗo ko duuɓi 300 wonno joni noon hande neni ɓe piniri ni no ɓe ɗanorino ndeke wadde so tawi ɓe mayine ko ni tan Allah wurtinirtaɓe min baadil mawti caggal mayde fa amara al maliku bi saddihi lamɗo yemiri hayre nde udda wa qala da'uhum fi kaffihim fi kahfihim goppeɓe e wimbo maɓɓe ngo hatta yamutu ju'an wa adashan ɓe maya heege e ɗom ka ndeysan lamɗo waɗiri hono ni wa yakunu kahfuhum alladhi ikhtaru laato wimbo maɓɓe ngo ɓe cuɓi ngo qabran lahum ko qabri wonandeɓe wa hum yadhunnu annahum wa huwa kanko lamɗo yadhunnu omo sikka annahum ayqadun omo sikka mato kamɓe ɓene pini eɓe daramo kono ala koɓe mbawi hen taw noon o anda koɓe ɗaniɓe
omo sikka ya'lamuna ma yasna'u bihim omo sikka e lamɗo omo sikka wonde eɓe gandi ko waɗata ɓe ko wa qad tawaffa Allahu arwahahum tawi Allah itti pittali ɗi wa fatuno min kono ko ɗoygol noon koɓe ɗaniɓe tan joni noon nden waɗama aɗa andi won yimɓe ɓeɓe ndenduno diine na ɗon kono ko suuɗiɓe e imanagal mumen cuusa fenninde wonde kañumen ko gonɗinɓe ɓeɗo ne Allah jolne ɓerɗe mumen mbi ko worɓe ɗiɗo tan gonno ɗiɗo ndeyodire koye mumen mbi ngare mbaɗe ndeɗo feere ɓeɗo habaru maɓɓe o wonani tan foti woppirete ni ndeysan no lamɗo o fellitiri leptirdeɓe tan leptiriɓe hono ni kamɓe koɓe ganda cikar mataw ko lamɗo koko wardiɓe noon tan kamɓe koɓe eɓena pini ni no lamɗo o wardi ɓeɗo ngare enen ne pelliten binden tarih maɓɓe ɗo ɓe jibira hen goto fof hen goto fof inde mum hen goto fof no woniri hen goto fof ɗo ɗum koɓe pelliti ha no ɓe natiri e wimbo he ha no ɓe jettori ɗo ha no lamɗo o waɗire maɓɓe hen goto pop on saaha kaalen histoire muɗum tarih muɗum woni ɓe pelliti e oɗo sifa ɓe bindi tarih o ɓe bindi histoire o ha timmi ɓe mbaɗi ɗum e alluji ɗiɗi kire assalamu aleykum la tuzajna ya akhi wajadtana fi dars la tuzajna ɓe heewi dérangement so Allah hay to legal amen ɗo woni tan o waɗata tawat minen goni aussi koye to ne nadde wujere he won ɗumen kamɓe ɗiɗo winduɓe tarih o ɓe goni koye galle lamɗo o koye paale lamɗo o lamɗo Daqiyanus ɗo woni ɗo ko toon ɓe goni kono koɓe suuɗɓe imanagal maɓɓe ɓe bindi tarih wajiɓɓe hen goto fof no mbiruɗen ni gila nde jibina ene wonno alhaali muɗum inde muɗum gollal muɗum hano Allah nanniriɓe ɗon hano Allah nanniriɓe wimbo he hano lamɗo o felliti leptirdeɓe halkirdeɓe wimbo ngo hande uddi wimbo ngo e dow maɓɓe ɓe bindi ɗum ɗo ɓe mbaɗi ɗum e alluji ɗiɗi bedek alluji ɗiɗi kire on saaha ɓe mbaɗi ɗum e wakande wo jaala ɓe mbaɗi alluji ɗe ɓe mbaɗi bindi ɗi ɓe mana tarih o tan ɗo bindi ɗum ɗo ɓe mbaɗi ɗum e wakande fil buniyani ɓe mbaɗi ɗum noon e on saaha e mahateri ndi wa qala ɓe mbi caggal nde ɓe bindi tarih o fof ɓe mbila allah yama Allah an yudhira ala haulai l fitya yama Allah feññinoya ɓeɗo sagataɓe qawman muminina qabla yawmi l qiyamati ɓe gandani ko mbaɗi ɗo ko kamɓe ke ɓe mbattan ko Allah tan wiyata le ɓerɗe mabɓe ɓe mbaɗa ɓe mbi ina wawi hade ñalawma darga Allah feññina ɓeɗo sagataɓe taw ko yimɓe julɓe hono no maɓɓe ni so tawi garoyi jiiriɓe hono ni jagga cuuraɓe kam mbubbaɓe no wawi taw ko ɗum jaari hen ko adi ñalawma darga ina wawi yimɓe garoya taw ko julɓe so ƴellitima e maɓɓe ɓe peeñi ɓen jagga gubbaɓe kam ɓe mbasa yarude ni ɓe mbasa wonirde ni tan qabla yawmil qiyamati ko adi ñalawma darga on saaha so tawi ɓen garoyi noon alluji ɗe soɓe tawi ɗumen ɗo ɓe jiiwi histoire o no windori ni fa yarifu min hadi l kitabati habaruhum ɓen tawde ko julɓe gonata so gari wasata ma gandu e ɗiɗo bindi ɗi binduɗen habaru maɓɓe summa mata al maliku Daqiyanus he nafata maliku caggal ɗum lamɗo o Daqiyanus o maayi huwa wa qawmuhu kanko yimɓe makko fof wa ba'dahu sinuna wa marra ba'dahu sinuna caggal ɗum duuɓi kewɗi ɓenni hakkude maɓɓe wa qurunun ene wonde qarnuji kewɗi wata ghayaratil muluk caggal ɗum waylodiri lamɓe heddi hankadi no lomlomtodira summa malaka tilkal madina summa walla mullika caggal ɗum lammina gon on wuro rajulun salihun gorko lamɗo mo ganduɗa ko julɗo taw ko moƴƴo yuqalu lahu Baydarus oɗo lamɗo julɗo moƴƴo wahtalafa annasu alayhi fa minhum lmuminu
بالساعة ومنهم الكافر oɗo lamɗo Baytarus o ari dow laami nde caggal noon nde ɓeeto ngubba nde ɓeeto habaru mumen woni duuɓi 300 laamɓe ne jalta ɓe woɓɓe no naata woɓɓe ne jalta woɓɓe no naata hankkadi gure ne caaja gure no gandirɗa ni tan fodde duuɓi 300 aɗa andi wayloto de joni noon laamɗo biyeteɗo Baytarus joni ko kañum laami mo Allah haaji yo hawre maɓɓe o oɗo laamɗo nden o laamima population makko noon no luuri won hen gonɗinɓe ñalawma darga ne mbiye darga no woodi darga no woodi won hen mbi wona gonga darga woodani neɗɗo so maayi tan o maayi ɗum woni enen e maɓɓe julɓe gonɗinɓe darde darga womino mul kafiru ene e maɓɓe kefeero jedduɗo biha jedduɗo darga o fa shaqqa dhalika alayhi ɗum ɗo noon satte makko kanko laamɗo o haythu kana yasma'uhum yaqulani la hayata illa hayatu dunya kanko laamɗo ɗo nananno eɓe mbiya gurdam ala so wona gurdam aduna neɗɗo so maayi tan maayi gasi ɗum ɗo no satte makko no tedde makko no muuse makko kanko laamɗo o o nana ɓe mbiya wa innama tubathu l arwahu duna al ajsadi hay sono ummine kay umminte wurtinte kay ko pittaɗi kono ɓalli ɓandu holno wurtirta ko Ama Ndiaye haalanno ko ɓandu holno wurtirta fa jaala kanko laamɗo o noon wattini yatadarra'u heddi omo lordikino wa yaqulu omo wiya rabbi joomam anta taalamu ikhtilafa haulai joomam an de aɗa andi kanko laamɗo o ndew yitan han kadi ɗeɗo luuri o watti ñagade Allah mo wiya joomam an de aɗa andi ɓeɗo ko luurata ɗo ko e dow mum joomam fab'ath lahum ayatan tubayyinu lahum amra saa kanko laamɗo ko juulɗo ko moƴƴo omo gonɗini yimɓe makko noon nena luura wona gonga woodani aha kay ko gonga no woodi o wi joomam an de aɗa andi jeyaɓe ma ɓe ko luurata ko mbeɗa ñaaguima noon ya holluɓe hawnide nde ina tindina ɓe wonde darga no woodi kanko laamɗo ñande fof ko ɗum ɗo woni ko duwoto wal ba'sa ya andinɓe kadi hawnide kollaɓe hawnide ya hollam minnene hawnide kolladamin minen fof nde min jiira min ganda tigui wonde ummital no wawi wonde ummital ko hunde wonde yomin dañ tan preuve ɗo min pawi guite amen fa arada allahu an yudhirahu ala alfityati on sanga Allah muuyi feññinandemo ɓeeɗo sagataɓe jeetato ɓe kalanoɗen haala mumen ashabul kahfi woni yimɓe wimbo ɓe wa bayna nnasi wa yubayyinu linnasi Allah muuyi kadi feññinande yimɓe ɓe sha'nuhum habaru maɓɓe taw fodde duuɓi 100 ɓenni wa yaj'aluhum ayatan Allah waɗaɓe kadi koɓe hawnide wa hujjatan alayhim Allah waɗaɓe kadi koɓe hujja e dow maɓɓe li ya'lamu anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha haɓe mbawa andude darga koko arata sikkitare ala e ɗum wa anna allaha yab'athu man fil quburi ɓe ganda kadi Allah ina wurtina ɓen wonɓe e qabriji fa alqa allahu fi qalbi rajulin min ahli tilka an-nahiya Allah werli e ɓernde gorko tan e on ɗon gonɗon wuro e on ɗon diwan tan on ɗon diwan Allah werli hen e ɓernde goto tan an yuhdima dhalika al bina on ari ko mahateri ɓooyndi ko mahano e dow wimɓe he ko maadi ndi ganduɗa woni fodde duuɓi 300 ɗum kam aɗa andi han kadi helde ɗum weeɓat i joni noon on jole ɓernde muɗum kañum ne ari ɗon tan ha e hayre he andani ko wonno ɗon andani ko ɗum yahata tan o wi dal jore ɓernde makko tan yo helndiɗo mahateri kanko gorko o yo helndiɗo mahateri wondi e damal wimbo he wayabna bi hijaratihi hadiratu li ghanimihi gasi ɗum ɗo on ko sohluno hen kanko o yalti omo yiilo tan ko mahiri hudum makko to waɗata dammiri makko ko mahani dammiri makko ko mahani nayi makko e baali makko i joni noon o ari ha e wimbo he tan yiɗon ndiɗo mahateri nene fuɗɗi rappude jole ɓernde makko tan yemi hel ɗum ɗo mi ƴetta kam mi mahiri ya ɗum ɗo amo Allah jolni ɗum e ɓernde makko Allah no muuyi feññinde wajiɓe fa hadamahu on saa o heɗi maadi ndi nden o heɗi maadi ndi wa bana bihi habiratun li ghanimihi nden o heeli pour mahiroyde
huddu makko falamma fataha nden udditima babal kahfi damal wimbo ngo aɗa andi maha koye dow wimbo he joni noon damal wimbo ngo nden udditima tan ba'atha Allahu haula il fitya tan kamɓe fof ɓe pini lawol gotol ɗaninoɓe duuɓi temettere ɓe ko joni ɓe pini Allah uddi damal ngal ha pari damal ngal udditima tan kamɓe fof ɓe pini ɓe pini farihina eɓe goni weltiɓe eɓe goni kadi musfarra ɓe ganduɗa ko jalbuɓe wujuhuhum jeese mabɓe ne jalba tayyibatan ɓe laaɓi nufusuhum pittali mabɓe ɓe goni en l'aise tan ɓe koyti ngala stress wa qad hafida Allahu alayhim abdanahum wa jamalahum wa hay'atahum on sanga andi mbino koɓe sagataɓe yoɗɓe tawi Allah ne reeni ɓalli mabɓe haydara changani hen ɓalli ɗi haydara waylaki hen jondam mabɓe Allah ne heddi ɗum noɓe ɗanorino ni no wano ni haydara ko wayli hen falam yataghayyar minha shay'un hay hunde waylaki hen fa kanat hay'atuhum laatima mbadiji mabɓe waqta an istayqahu waktu mabɓe pini o mbadiji mabɓe gonno ka hay'atihim waqta an raqidu kono mbadiji mabɓe ñande ɓe ɗanoto ndeni nde ɓe ɗanoto no ɓe mbanoni haydara ko sanji fodde duuɓi temettati summa arsalu tamliha kamɓe ɓe pini oto gorko kay kañum fusi hayre tan fusi wimbo tan ƴetti tuufeje ƴetti ɓakkere no wi mahiru yi wimbo mum tinani ni wonko woni nder kañum ke anda ni fusi tan yeehi kamɓene nden fusi damal ngal udditima ɓe pini ɓe guirñitori noon tan ijam ene nden ndendori ko andintaɓe ɓe cikata ko nani subaɓe ɗani ɓe cikata ko nani subaka summa arsalu tamliha ɓe neli tamliha ila almadinati liyashtari lahum taama joguinoɗo ration mabɓe o kadi ration mabɓe kadi no wonirno ko noon tan woniri haydara ko wayli hen tamliha ya sonno en ñamde ɓe mbendori tamliha fokkiti fa dahaba fara almadina tamliha yalti naate wuro ngo tan o yi wuro no change ijjam ɗi beddaji ko goñi ɗi galleji ko goñi kono yimɓon ko goñi andi han kadi wontata ko yimɓon tokson duuɓi temettati kanko ɓuuri ɓe ɓandu ɓuuri ɓe darde o wonata ko neɗɗo kawniɗo e nder mabɓe guila e ɓornateri mum hay haala mum hay sifo mum foof andi hande so tawi neɗɗo caggal duuɓi temettati addama ɗo e men tan enen fof en kulat duuɓi temettati neɗɗo gurnoɗo duuɓi temettati so addama ɗo enen fof en dogat enen fof en dogat nandata yimɓe i joni noon tamliha naati wuro tan heddi hankkadi naji holto bitig wonno bitig gonno ɗo wonno ijam hankkadi heddi tan hankkadi ɗi beddaji ko woni ɗi galleji kono yimɓon i ɗe ɗemgal kalata ngal ko woni hankkadi o anda ni hankkadi o weemi tan ndeysane nder mabɓe nden ɓe jiimo omo weemi ɓe jiimo tan kamɓene ɓe paayimo no naani e jooni taw ɓe jaggimo ɓe jaggimo kam fof ɓe jaggimo ɓe nawnimo ɓe nawimo to laamɗo to eyi neɗɗo kawniɗo neni sabi waɗi noon ko are bitik dirta heen o ari e bitik o yiɗi soodde ko ari e bitik o yiɗi soodde ɗo ɓe mbimo ko cohluɗa o cohli mum ko nanngam so haalis ma woni o yaltini haalis o ɓe ƴeewi oɗo haalis ɓe ngannda ɗum meeɗa yiɗi haalis baaɗo ni neɗɗo baaɗo ni ɓe meeɗa yiɗɗo haalis baaɗo ni ɓe meeɗa yiɗɗo mbiyan dalal haalima ɗuminani joni noon o wimo ruttoɓe mbimo ala ɓe teɓɓe makko ha tiiɗi a yarata ni kay an kay mamin ganda hol habaru maɗa ɓe jaggimo ɓe nowima to lamɗo o ndeysan yimɓe wuura hay goto hankkadi mo heɓtinta hay goto mo andi koɗorɗe ala fof koɗorde ndow yiiɗo ndow andi ko sifa mahateje goɗɗe ko sifa yimɓe woɓɓe ko sifa tagoji gonɗi ko sifa haalaɗuji goɗɗi ko sifa lamɗo goɗɗo yimɓe ɓe noon jaggimo nowima to lamɗo to wa dahabu bihi ila dhalika al malik ɓe nowima to lamɗo julɗo o
ndeno yettima lamɗo namdi khabaru makko fa akhbarahu tamliha bi qissatihi wa qissati ashabihi tamliha noon haalnimo khabaru mum kañum de an kadi koko jiiɓi tan andani ko woni dow mum kono no andi kam koɓe riddanoɓe kanko e wondiɓe makko joni noon ɗo ɓe didda ɗo ɓe jeehi ɓe moliyima to wimboto no ɓe jeehi to wimboto joni noon ɓe mbayri tan koɓe ɗaani ɓe ganda joni noon on sanga lamɗo nani qissa makko fa qala badu lhadirina hunde e yimɓe wonnoɓe ɗon gone wiide la allah hadihi ayatun min ayati llahi ɗum ɗo de no wawi taw ko hawnide tan e kawnide allah ɗe allah waɗi jaalaha llahu allah waɗi ɗum ala yadi hada l fata no wawi taw ɗum ɗo ko kawi samma allah muuyi hollude en waɗi ɗum e juuɗe oɗo sagata o gorko eno wawi taw koye kawnide tan yimɓe donki famde haydara ɓe mbi fantaliqu bina joni jehen hatta yuriyana ashabahu jaadene makko haw holloya en wondiɓe makko ɓen wasa waɗa ko compitiɗen toon fantalaqa aryus wa asɗoyus ɓeeɗo ɗiɗo aryus e asɗoyus min udama il mamlaka ɓe koye ministre uji lamɗo o mawɓe gonno sa tawi tan mbiya ministre de l' intérieur ene wonde ministre te hollum de finance ɗiɗo tan lamɓe ɗiɗo tan ministre uji mawɗi tan jamen gueɗe en e premier ministre tan mbiyen ɓeeɗo ɗiɗo jaade makko kanko sagata o ɓe jaade hunde e yimɓe wuro ngo o yaade maɓɓe noon to wimboto nden ɓe jettima wa ma'ahuma jamiu ahli l madina yimɓe wuro ngo fof ɓabbitima ne ndewi hen ina ƴeewoya kabiruhum wa sagiruhum mawɗo maɓɓe e tokoso maɓɓe fof tindima nahwa ashabil kahfi ɓe tindima yimɓe kahfoto liyanzuru ilayhim haɓe ƴeewoya ko kewi toon nden ɓe jettima fa wajadu fihi lawhayni nden ɓe jettima fa wajadu liyanzuru ilayhim fa awwal man dakhala alayhim hadani l azimayni azimani ɓeɗo ɗiɗo gadi nadde holɓen ɗiɗo ministre uji ɗiɗi ɗi kalnoɗen joni aryus e asɗoyus ɓeɗo gadi nadde nden ɓe naati wa ma'ahuma jamiu ahli l madina yimɓe leydi ndi fof no wonde maɓɓe fa wajadu fi athari l bina'i tabutan ɓe jii noon ɗo batte ɗo maadi ndi wonnoɗo maadi helani ni e joom hudum kay gaynako kay heeli tan kañum yi lawol mum tinani ni ko keɓi ɓe tawi noon ɗo mahanoɗo ɗo jiiɗon tan batte wakande ɗum nde le ko wakande min no haasibi wakande hokkiri ɓe jaggi wakande nde ɓe jaltini fa fatahuha ɓe gudditi wakande nde nden ɓe gudditi wakande nde fa wajadu fihi lawhayni ɓe tawi hen alluji ɗiɗi mawɗe min rasasin e beten min rasasin e kire alluji tan mawɗe ɗe ganduɗa hunde so windama hen ina wawi joɗade ɗo duuɓi 300 ɓe jii maktuban fihima qissatuhum ɓe jii alluje ɗe no winda hen qissa ɓeeɗo wajiɓe falamma qara'uha nden ɓe jangi ajibu ɓe kaawa ɓe jangi alluje ɗe ɓe jii qissa gilay windunoɓe minen de emin binda oɗo taarih min bindi ɗum koye ñalawma naggam dat o ko naggam ñalawma o ko naggam sagataɓe ko naggam wonno ɗo ko adi fof ko lamɗamen gooto ina wiye kaari ina wiye kaari ina wiye kaari joni noon kamɓe ɓeeɗo kamɓe de koɓe gonɗinɓe Allah joni noon taarih o fof tan no yaarini ko saret walla fayida o tan ɓe bindi fof tan no yaarini ɓe jangi kamɓe wajiɓe ɓe ƴeewi dat o nde ɓe poti ummade toon nde ɓe natata ɗo ɓe ƴeewi ɓe tawi ko duuɓi 300 woni ɗo duuɓi 300 ɓe daari wajiɓe ɓe tawi ko hunde wawde wonde kono duuɓi 300 holko findiniri ni jomum en
wona comci men no mbayni wona ɓalli men no boni wona mbaadiji men no pirti wona haydara duuɓi temedde tati neno ɗo mbayni on sanga ɓe kaawa wa hamidullah ɓe jetti allah alladi arahum ayatan ɓe jetti allah kolluɗo ɓe nde ɗo hawnide tadulluhum ala albasi hawnide tindinore ɓe wonde ummital no woodi summa refti arsalu qafidan ɓe neli fewde ila malikihim lamɗo maɓɓe o lamɗo salihu lamɗo moƴƴo o baydurus ɓe neli e makko ɓe mbimo an ajil alayna ajil bilhuduri ilayna laallaka tara hadihi l ayati l ajiba ɓe mbimo lamɗo emin jiɗi ko yaawi ya ar ngara ya yawno ngaraɗo ko yaawi ya yawno ngara ha jiira yitere ma ndeɗo hawnide kewde gande lamɗo koko nelno tan ɓe jaaɓe ƴeewoya habaru wajiɓe ɓe kamɓene ɓe nelte lamɗo yo ar ɗum ɗo kay wona emin garta min kalanma ar jiira yitere ma ɓe gari sagataɓe kay kañumen nen jooɗi tan nanaji en tan jooɗi no kuccire mabɓe naji natti wonde gotum natti jiidude joni noon lamɗo yettima nden lamɗo yettima ndeysan o yetti allah o namdiɓe kanko lamɗo o habaru mabɓe tawi ɓe goni ɗon fodde duuɓi temedde tati e ko ɓuuri wiyama e jeenayyi falamma jaahul habaru zahaba hammuhu lamɗo o nden tan habaru o yettima ɗum dendagal goƴo makko iwi nde wonno lamɗo o serano e duwade omo wiya joomam ya hollam ya hollumin kawisa mone tindina yimɓe ɓeeɗo wonde ummital no woodi joni noon o yananama ɗum ɗo ko kawis mo allah ne tindiniraɓe ɗum wa qala ahmaduka ya rab kanko lamɗo o wi ahmaduka rabbu samawati e heema jeyɗo asmauji min dey mbeɗa yettuma wal ardi an jeyɗo asma wujjeyi leyɗele min oɗo de mbeɗa yettuma tafaddalta alayya wa rahimtani min de a ɓurni e amam kadi a yurmimami walam tudfi in nura alladi jaaltahu li abai an noora wonnode e babiraɓam ɓe babam tanam jatam ha dow ɓeɗo fof ko tedduɓe gonno ko yimɓe ɓe ganduɗa kala ko ñaguinoma aɗa hokka ɗumen an allah on an noora noon a ñifani ɗum e am minnene mi ñaguinomama ya hollam hawnide nde mbiɗa famira ummital yimɓe ɓe jiiya ɗum hande a holli kam ɗum a jabanimami o duwaw farakiba on sanga lamɗo o waɗɗi wato wajjahna wal kaf o waɗɗi kanko ne o tini to kahfu to wimboto fa dakhala alayhim o naate e maɓɓe wa fariha bihim o welti e maɓɓe kanko lamɗo o wa atanaqahum kamɓe fof ndeysan o danodiri e maɓɓe kadi ɓe tini tan lamɗo nan ara lawol woppama lamɗo yetti naati on saaha ɓe gummiɓe peewe lamɗo ɓe calmini ɗum lamɗo o danodiri e maɓɓe kamɓe fof wa waqafa bayna aydihim lamɗo jooɗi hakkude dari hakkude maɓɓe wa hum julusun kamɓe on saaha ɓe jooɗi alal ardi e leydi he lamɗo dari hakkude maɓɓe kamɓe ɓe jooɗi e leydi he yusabbihuna allah ayɗo ɓe jooɗi e leydi ɗo ɓe jooɗi tan kadi ɓe goni subhinde allah subhanallah alhamdulillah eɓe cubhina ɓe jetta allah subhanallah alhamdulillah fa qalu lahu nastawdi'uka allah ndeysan heddi kamɓene ɓe duwono lamɗo o nde wonno ɓe gandi oɗo lamɗo wona hono oɗo kuɗaɗo allah ɓe goppu wona hono kuɗaɗo allah moɓe goppunoɗo o woni ɗo joni noon nastawdi'uka allah e heema lamɗo minen dey emin jetti emin kalfinma allah wassalamu aleyka yo kisal kadi won e ma wa rahmatullahi yo yurmede allah won e ma hafidaka llahu lamɗo min donimama yo allah reene wa hafida mulkaka yo allah reen laamu maɗa wa nu'iduka billahi emin molnuma allah emin molanoma allah min sharri l insi wal jinni e dendagal boneji yimɓe jinneji fo min molima hen e allah ndeysan fa baynama almaliku qa'imun nden lamɗo o nana dari is raja'u ila madaji'ihim lamɗo no dari eɓe duwano ɗum tan ɓe dutti kamɓe fayen goto fo tan ruttiɗo lellinoɗo fanamu tan ɓe ɗanti
ɓe ɗanti gongol ngol ɗo laawol noon utu nden ɓe nani ɓe ɗanima wa tawaffa llahu anfusahum ngol ɗo laawol Allah itti pittali ma fa qama almaliku ilayhim laamɗo o ummi tan feewe maɓɓe wa jaala thiyabahum alayhim ndeysan laamɗo o artiri comci maɓɓe tan suuriɓe hankadi artiri comci maɓɓe dow maɓɓe heen goto fof tan o suddi ɗum wa amara an yujala kulla rajulin minhum fi tabutin min zahabin laamɗo o wi ɓeeɗo teddungal maɓɓe pour teddinde ɓe kala gooto e maɓɓe yo tafane wakande kaŋŋe nanne e nder wakande kaŋŋe he eyi ɓe ko ɗum paandi gooto e maɓɓe fof ɓe gona yimɓe simple gooto e maɓɓe fof yo waɗane no kees kaŋŋe ni mofte e nder kees he wonira noon ɗin laamɗo waɗi ɗum ɓe mbaɗana keesuji joɗɗi laamɗo noon fanditi hen gonnam ko teddinde ɓe e yooɗede ɓe e weltanade ɓe nden yeehi ha jamma ɓe peeñani laamɗo o ɓe mbi laamɗo a jarama kono minen min taga koye leydi min gartata koye leydi min tagirano ko kanŋe ɗum noon woppu min tan min gona no min gonirnoni ha Allah ummitina min ɗon e woni laamɗo o fini subaka yemiri yo kanŋeji ɗi guitte on saha kanŋeji keesuji kanŋe ɗi guitta ɓe leltina e wimbo he no ɓe lelorinoni ha feewi fewna ha feewi wimbo ngo udda laamɗo o noon yemiri yo jama mahe e takko ɗon udda wimbo ngo tawa hay goto yettotako ɓe hankadi wona sutoro maɓɓe woni noon jama maha ɗon ala kullin ɗo woni qissa maɓɓe mo jomiraɗo subhanahu wa taala qissani nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam ɓe mbi woppu min gona ɗo tan e leydi he hatta yabatha llahu ha Allah laamɗo yemiri mahɗon e jama wi wonde yoɓe goniri ni hatta yabatha llahu minhum ndeysan ha Allah ummitanaɓe tan ɓe mana woni ɓe goniri hono noon ɗum woni jomiraɗo wi am hasibta mbiyete aɗa sikka anna ashabal kahfi warraqimi kono noon ko selli ko noon koɓe ɗaniɓe tan ha joni ɓe mayani taw sabi nelaɗo salah sallam wi maɓe gartoyi Isa caggal nde arti ina hajjoya Isa sina hajjoya yadata koye maɓɓe kamɓe ashabul kahfi en maɓe gartoyi ala kullin tan ɓe gona yimɓe mayɓe eɓe guuri ha joni kono koɓe ɗaniɓe ɗoygol ngol noon haydara ɓe tinata so ɓe gartoyino ɓe gartoyta ko nde Isa artoyi nde sono hajjoya on saaha ɓe jaada e muɗum soɓe jeehi noon ɓe kajji ɓe garti hendu newindu wiyetendu aroru sakket zamanu ittoru ɗo kala julɗo kala jaɓnoɗo Allah ndu hendu warat ɗum koye ndun hendu Allah nawataɓe kamɓe foof ala kullin isso ashabul kahfi hono no addirani en nini ɗum woni jomiraɗo wi am hasibta mbiyete a sikkat anna ashabal kahfi wonde yimɓe wimbo warraqimi e rawandu maɓɓe ɗo ko ɗum kam ɓuuri sellude wiyama noon e alluwal maɓɓe ngal alluwal holngal alluje maɓɓe kire bindanoɗe inɗe maɓɓe ɗe o an sabumi askoji maɓɓe aɗa sikka ɗum ɗo kam ko hunde tan ko ɗum ɗo tan woni ko hawni min ayatina e kawiseji amen is awal fitiyatu tumonde tappi sagataɓe ilal kahfi fewde wimbo he fa qalu ɓe mbi kamɓe sagataɓe rabbana joomi amen atina hokku min ladunka ummorde e maɗa rahmatan yurmede wa hayyi lana ya heblan min amrina e fiyaku amen rashadan peewal hidayatan bi mana allah min ladunka ummorde e maɗa rashadan peewal wa hayyi lana ya heblan min amrina e fiyaku amen atina min ladunka rahmatan ya hokku min e fiyaku maɗa rahmatan yurmede wa hayyi lana ya heblan min amrina e fiyaku amen rashadan peewal jomiraɗo wi fa darabna min pi ala adanihim e noppi maɓɓe ey anamnahum firti kanko min ɗannini ɓe ɗum woni no pamrata tan qissa o hankkadi tawda heeɗima a faami haala ka ko yahata joni min mbaɗi e noppi maɓɓe
min piye noppi maɓɓe tan bi maana min ɗannini ɓe min ɗannini ɓe thumma fil kahfi e wimbo he sinina adada duuɓi limtinɗi thumma refti ba'athnahum min gurtini ɓe thumma refti ba'athnahum min pindini ɓe lina alama hamin ganda ayyul hizbayni hol fof e pelle ɗiɗi ɗe lurdunoɓe ɓe ahsa ɓurɓe tongude lima labisu ko ɓe ñiiɓi amadan dumunna nahnu minen naqussu emin qisso alayka e maɗa an nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam naba'ahum habaru mabɓe bil haqqi e gonga nde wonno qissaji kewɗi ɗi nanata ma ɓeydama tan ma ustama oɗo qissa noon ɓeydaka ustaka ɗum ɗo woni ko kalantumani Allah tawaɗo ɗum baɗɗo ɗum waɗni ɗum o ko on andi on wawi haalde ha timma tawa hay dara ɓeydaka hen hay dara ustaka hen fulɓe mbi so cimtol juuti yooɗi wonɗo diwa juuti yooɗi wonɗo diwa ma wonko haalaka de kono fof tan gila tan o fuɗɗi ha tan nde o maayi yimɓe ne kaala fof tan koko yooɗi hay dara tan ɗo yimɓe ne ti ala wonɗo diwa wonɗo diwa ma wonko haalaka ma wonko haalaka joni noon so tawi ɗo kalata ɗo kalata koye giɗo ma o eyyi ko heewi a ɓeydat ko heewi so tawi fuɗɗima wadde fulu seeɗa tan ɓeyda so tawi wonno wayi on saaha so tawi kalata koye gañuma ɗo fuɗɗuno ɗo yordno hen seeɗa fof gusta ɗum waɗi tarih gonɗuɗo tan ha timmi weeɗani de kanga ɗo ɗayi ɗo e to mbi ɗayi guure fuutaji ɗi so arti joni somi haalani yimɓe joni no haɗira joni kewi diw tan jaggumomi dippumi makko piimomi mbaɗmomi ni o wima ummo piimomi paas jottimi makko joni noon jaggumi leydi mbaɗmi e yeeso makko joni noon ɗo wima ummo ɗo kiti hawre kiso anda o sikkanno ko mbaɗmomi ni mbattimomi ni joni noon ɓe mbima yo joni noon an noon ko ngal ɗo ŋaccal gongal e yeeso ma ngal noon andi a haalani ko waɗma o wi ala ɗum kay ko fenani jeeye kanko haalanto on ɗum min kay kalantuma ko mbaɗmomi ko pamma ko waɗimi ko ɗum kanko haalanto on ɗum ni wona gonga ɗon ke tarih ɗon ke wara tan ko yodde ŋaccal ngal diwete eyyi kalawo e guiɗo mum alay saago dañat tan koye diwi eyyi wa amma qissa mo ganduɗa haydara ɓeydaka hen haydara ustaka hen bil haqqi e gonga nani Allah wi ko ɗum ɗo woni ko kalanmani ni no woniri ni kadi ko Allah tan wawi haaldude ni Allah tan goɗɗo wawa eyyi gila tan jibina ha yalti aduna tan haydara ko ndiwɗa haydara ko goppuɗa ɗum de ko Allah tan wawde noon ɗum woni jomiraɗo wi nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum no kamɓe fitiyatun wa aleykum assalam fitiyatun koɓe sagataɓe amanu gomɗinɓe ɓe rabbihim joom maɓɓe wa zidnahum min ɓeydani ɓe min ɓeydiɓe hudan peewal wa rabatna min ombi wa rabatna min tongi walla min tembini ala qulubihim ɓerɗe maɓɓe is qamu tume nde ɓe dari wa qad amarahum bisujudi lil asnami min cembini ɓerɗe maɓɓe tume nde ɓe dari e yeeso lamɗo o lamɗo ne yamiri ɓe cujjan sanamuji ɗi fa qalu ɓe mbi rabbuna joomi amin rabbu samawati ko joom asmawuji wal ardi e leyɗele lan nad'uwa min dewata min noddata min dunihi ko wonamo ilahan dewateɗo laqad qulna so tawi min mbaɗi ɗum laqad qulna so min kaali isan ngan sanga shatatan konngol jowtugol kaddi e keeferu faami ko Allah min dewata so tawi min mbaɗi ko mbiɗon ko on sanga laqad qulna min kaali isan ngan sanga somin kaali konngol mbiɗon yomin kaalngol laqad qulna min kaali isan ngan sanga shataɗan konngol jowtugol keerol e keeferu faami jom woni jomiraɗo wi haulay ɓe kalde koye maɓɓe ɓe mbi ɓe qawmuna ko yimɓe meɗen ittahadu ɓe jogitima min dunihi ga Allah alihatan allaɓe kamɓe ashabul kahfi en kaldanno e koye maɓɓe jomiraɗo wi lawla ya'tun ɓe mbi lawla ya'tuna holko hatnoɓe gaddana alayhim e allaɓe maɓɓe ɓe e sanamuji maɓɓe ɗi e dewgol maɓɓe allaɓe ɓe holko hatnoɓe gaddana ɗum bi sulɗanin bayyinin e hujja peñƴo
jomiraɗo wi faman adlamu ala ɓurɗo toonje hay goto ɓurani toonje min maniftara e on pepindiɗo alallahi e Allah kadiban fenade hay goto ɓurani toonje pepindiɗo e Allah fenade ko idi atazaltumuhum e tuma nde polli ɗon ɓe ha hande de ko kamɓe kaldata yoga e maɓɓe mbiya yoga tuma nde polli ɗon ɓe wama yabuduna ɓe ndewani illa allaha sowona Allah fa awu tappoɗe ilal kaafi fewde e wimbo he woño ɗe fewde e wimbo he naatoye toon yansur lakum yama ma Allah saktan lakum wonande on min ma saktan lakum wonande on rabbukum jomon min rahmati e yurmede muɗum ma Allah hokkon yurmede muɗum wa yuhayyi lakum o hebrana on o heblana on min amrikum e fiyaku moɗon mirfaqan nguura ne wi kam wa tara shamsa jomiraɗo wi aɗa yiya ɗo ɓe lelino e wimbo heeɗo wa tara shamsa aɗa wa tara shamsa jomiraɗo wi aɗa yiya nangue aɗa yiya nangue ngue ida talaat so tawi nge ƴellitima tazawaru nge oño an kahfihim ga wimbo mabɓe nangue ngue e nder duuɓi maɓɓe temed tati ɗiɓe leli ɗon ɗi nangue ngue so tawi e nge fuɗa nge ardataɓe ko banggue ñaamo nge fawata koye dow maɓɓe tan ɓe aɗiya nangue no elle tan koɓe reniraɓe nangue nge joni so tawi no fuɗa an kafihim a zatal yamini tazawaru nangue ngue oño an kafihim ga wimba maɓɓe ngo zatal yamini banggue ñaamo wa ida garabat so tawi e nge muta joni taqriduhum nge woppaɓe zata shimali banggue nano ɗum ɗo ko Allah ne reniri ɓe ɗi foof koye yamirore Allah tan Allah no wawno wadde ni nangue ngue ara ha jiime mabɓe ha yettoɓe ni taw haydara waylaki kono foof ko ha Allah holla yimɓeɓe tan kawisaji muɗum e baawe muɗum wahum no kamɓe fi fajwatin eɓe eɗo yaaji minhu e hayre he e wimbo he zalika ay ɗum ɗo ko jamtaɗo min ayatillahi ko e dalillaji hattan Allah man yahdillahu kala mo Allah fewni fa huwa almuhtadi ko on woni pewɗo wa man yudlil kala mo Allah majjini falan tajida lahu ode a dañanta ɗum waliyan giɗo mono fewna waliyan ballo murshidan pewnowo wa tahsibuhum an aɗa sikkaɓe ay qadan koɓe finɓe ay so tawi a jiime maɓɓe joni cikka koɓe finɓe nde wonno ko Allah addiri hono noon sa jiime maɓɓe joni cikkaɓe gon koye dardema taw koɓe ɗaniɓe o tahsibuhum ay qadan wa hum no kamɓe ruqudun tawi koɓe ɗaniɓe jomiraɗo wi wa nuqallibuhum emin bahlitaɓe zata alyamini banggue ñaamo wa zata alchimali e banggue nano eyyi emin bahlitaɓe banggue ñaamo e banggue nano ala kullin tan ko hade ɓalli ɗi bonde hade ɓalli ɗi moƴƴe hade ɓalli ɗi kadi jadde kadi ɗum foof no wawi jeeyede hen kono foof de ko Allah no holluma hattan muɗum tan fodde ɗiɗo duuɓi temedde tati eɓe no mbahlito gauche droite so Allah welanoma woppaɓe tan ɓe gona ɗo gotel taw waylata ko ni kono duuɓi temedde tati ɗi saaha fof ɓe mbahlito zatal yamin zatal simali zatal yamin zatal simali ni ɓe goniri fodde duuɓi temedde tati ɗi foof ɗum waɗi leɓe pinide haydara ko wayle ma hay tan wonko toɓɓiti ɗo e ma wuccema nde ɗo toɓɓere nde ɗanotoɗa nde alano ɗo hay ɗum waɗani haydara ko wayle ma wa nuqallibuhum ɗum woni min mbaylitaɓe zatal yamin o zatal shimali wa kalbuhum rawandu maɓɓe ndune basiɗum zira'ayhi rawandu ndune ne werti zurweje muɗum bil wasidi e dingiral wimbo he ay ɗo natirde ɗo ɗo damal ɗo to rawandu winoɓe gonde ɗano ɗe mimmi reno on eyyi rawandu e hoore mum ɗani ɗum kam nafannoto gam ko tawi kamɓe kam wona finɓe kam rawandu ɗani gardi e hoore mum nen ɗani ndeysan hatta rawandu ndu ne Allah weddima e mum ɗoygol ƴewno lelorino ni kañumne kadi waylaki allahu akbar allahu lamɗo de o kalɓum mbasi no zirayi bilosi
jomiraɗo wi nelaɗo Allah kono noon lawit tala'ata ay so tawi a ƴellitima alayhim e maɓɓe ɗo ɓe goni ɗo e nder wimbo maɓɓe he sa ari a ƴellitima e maɓɓe lawallayta ma dog minhum e maɓɓe lawallayta ma rumto minhum e maɓɓe firaran ka dog wala mulli'ta ma hebbinteno minhum e maɓɓe ru'ban kulol kamɓe ɓe kulɓiniɗo ɓe goni ɗo jiiɗoɓe fof hulat hay goto wawa wonande ɓe jaɓaru ɗo ɓe goni ɗo ha joni eɓena ɗon yimɓe ne jaha toon no juuroyo kono hay goto wawa nadde to ɓe goni to kala natɗo toon ko ga jaggueteɗa gayino toɓe jaggueteɗa ɗo ɓe goni ɗo no hulɓini jomiraɗo wi nelaɗo Allah sa ƴellittono e maɓɓe an hoorema ma hulanno doga an hoorema ma kulol hewanno e ma doga ɗo ɓe goni ɗo ko ɗum Allah reniriɓe hay goto susa yettadeɓe wala mullita minum roɓe so wonano ɗum tan no heewi arɓe ne bahlita ɓena ɗumene ga e ko toon guittumi ɗum ɗo en wala mullita minum roɓe o ruwiya an Saïd ibn Jubayr o wi an ibni Abbas qala ibnu Abbas wi gazawna maa Muawiyata minen e Muawiyata min jehino walde min kono yino nahwa rumi bange rum to in famararna bil kahfi alladhi fihi ashabul kahfi min birti wimbo ngo yimɓe ɓe goni wiɗi jam ɗo won wimbo ashabul kahfi en koɗo aha aɗa andi enen kam jannguɓe qur'ana sen gari ɗon hakkillaji men garat e ɗum yimɓe noon no mbirto ni tawa ganda ni ko ɗum yahata hewɓe no mbirto ɗon tawa gondaka ɗum ni famma enen jannguɓe qur'ana kay nanoɓe ɗiɗo qissaji sen gari ha wiyama ko ɗo ɓe goni hakkillaji men alay saago garat ɗon joni noon Muawiya wi enen de tawde en gari ha ɗo ponnoɗen ko yaade jurnoɗen jehen ƴeewoyen Muawiya wi law kusifa lana an haula'i nadarna ilayhim sen kuncalanomo ɗum min jahanno kam ƴeewen ɓe fa qala ibnu Abbas wimo qad muni'a min dhalika man huwa khayrun minka haɗama ɗum on ɓurɗoma eyyi nelaɗo Allah nelaɗo ɓurma kono Allah wi nelaɗo woto tampin hoorema e wiɗaɗa ƴeewoyaɓe saabi sa yeehi toon a dogat a wawa Allah haɗi ɗum nelaɗo Allah ɗum noon an woti aɗa enda ɗum woni kono noon Muawiya mato jaɓani fa ba'atha Muawiya neli toon yimɓe tan jeehe ƴeewoye fa qala idhabu fanduru jeehe tan ƴeewoye ɓen jeehi falamma dakhalul kahfa nden ɓe jettimɓe naate wimbo he tan ba'atha Allahu alayhim rihan tan hendu tan duɓe meeɗa yiide hono mum ardiɓe tan bangeji fof dur ɓe purtori noon ɓe dogi hendu ndu yaltini hendu ndu yaltini ɓe toon ɗum waɗi noon eɓena ɗon kono jomiraɗo wi ko an nelaɗo Allah so tawi a arino ha a jiime maɓɓe a doganno a wawata a suusata hoolade a suusata ni darde ɓeɗo ɓiɗo ɗon hulɓini wala wallata min wala mullita min roɓe wa kadhalika jomiraɗo wi ko hono ni ba'athnahum min gurti min pindini ɓe liyatasaalu haɓe namdodira baynahum e hakkude maɓɓe qala qa'ilum minhum wi biiɗo e maɓɓe kam labistum hono foti ko ñiɓɗon ɗo hono foti kam ko leliɗen ɗo ayde ɓe pini de goto e maɓɓe wi kam labistum ceerno ɓe jamu so Allah jaɓi jamu inchallah goto e maɓɓe wi kam labistum hono foti ñiɓɗon hono foti ayi lelinoɓe fodde duuɓi 300 nde ɓe pini nde ɓe gone namdodirde enen kam no foti ko ñiɓɗen ɗo ayi ɓe mbi qaalu ɓe mbi yawman aw ba'da yawm ñalawma walla yoga e ñalawma tan feccere ñalawma enen lelɗen ɗo ko ñalawma fodde ñalawma walla feccere ñalawma
yaran duuɓi temet tati non noon nde ɓe ɗanotode ko sanga puɗal nangue nde ɓe pini nde ko sanga mutal nangue ɓe mbi ko ñalawma walla feccere ñalawma ɗaniɗen ɗum i joni noon hankkadi noon ɓe donki yenanede enen ko ñalawma tan walla feccere ñalawma ɗum siforima ni ɗaaluɓe mbi dal ko raɓɓiri ko rabbukum a'lamu bima labistum joomi mon woni ganduɗo fodde ko ñiɓɗon ko gonɗen ɗo Allah andi goppiɗen hen Allah enen en ganda joni dal fab'asunele ahadakum goto e moɗon bi wariqikum e halis mon haabihi oɗo ilal madina eyyi woni tamliha kettunoɗo e ration o ɓe mbi yo fokkido yaha nder wuuro sanga so yi nder wuuro o soodoya ration bi wariqikum hadihi ilal madina yo ƴeew ayyuha azka ta'ama hol fof e wuuro he ko ɓuri labde toon ñamri nde wonno eɓe jeeyanno ñaɓɓe ɗe moƴƴani joni noon yo ƴeew ñamde ɓurde moƴƴude o sooda faliyatikum yo addan on bi risqin e ardigue minhu ummorde e makko woni ñamde nde tan wal yatalattaf yo newa noon bi mana somo yaha yo moyto woto feññino somo yaha yo moyto yo suuɗo koy woto feññi wal yatalattaf wala yushiranna bikum woto tintin bikum e moɗon ahadan hay goto bi mana woto habru toon wonde oɗona ga innahum kamɓe yimɓe wuuro ngo in yadharu alaykum so tawi ɓe ƴellitima e mon ɓe tini on ɓe gandi ko ɗo gonɗen yarjumukum maɓe berlo on kaaƴe nde wonno ko ɗin wargoji laamɗo o waranno laamɗo o wiyanno ko kala mo naatani diine makko o sono ware wona tan hirsede wona tan soppede ala ko yo gaska ase ha luggiɗa jomum nanne e gaska he ha heɓa becce ko heddi ko so ubbama ha jomum wawata fitade wawata dillude yimɓe gone fiide ɗum kaaƴe ha nde maayi foof joni noon o wi kanko waajo so tawi o tintini yimɓe ɓe wonde ko ga gonɗen i nde yarjumukum maɓe dajmu on bi mana man berlo on kaaƴe tan hande maayi ɗum foof aw yu'idukum fi millatihim ay fode komo jertina tan ko nelateɗo tan o haalanta sa yi yaaru jaam jaam suuɗo woto feññino woto hay goto tine aha woto andini yimɓe ɓe kadi eɗen ga so tawi andini yimɓe eɗen ga soɓe gari ɓe tini en maɓe jaggu en ɓe dajma en walla ɓe lepta en walla ɓe dutta en e diine maɓɓe o te soɓe dutti en e diine maɓɓe o walan tuflihu idan abadan gan sanga on maletake ha abada en kaalino ko diine nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tan jaaɓi neɗɗo o jaggede o forcé o wiye haal konngol bongol walla mbareɗa o haala konngol ngol ina yaltinamo diine pour nde dandude fittanu makko kono tawa yaltani diine o wa amma diine nelaɗo sallah sallam ɗum ko so tawi a dañi tan fetel nena fawa e ma a wiyama konngol yo konngol bongol ya haal konngol wawi wonde foof sa haali aɗa yanana wonani e ɓerde ma kono ɗo kalɗa ɗo kam ko konngol keeferu kalɗa addantama yaltude diine o kamɓe noon mo jarrata haaldemo konngol keeferu tan e yaltudemo woni gotum ɗum woni o wiɓe yarjumukum ɓe dajma on aw yu'idukum walla ɓe dutto on fi millatim e diine mabɓe on sanga noon soɓe dutti on e diine mabɓe walan tuflihu on maletake de idan gan sanga abadan ha abada wa kadhalika jomiraɗo wi ko hono ni kama ba'athnahum hono no min gummitiniri ɓeɗo ni a'tharna min ƴelliti alayhim e mabɓe qawmuhum yimɓe mabɓe eyyi wol mu'minun woni julɓe li ya'lamu ha julɓe ganda anna wa'dallahi haqqun wonde fodore Allah ko gonga aɗa andi joni so wiyama qawmuhum tan ko julɓe ɓe koreji mabɓe julɓe ɓe kono noon ɗaninoɓe fodde duuɓi temet tati aɗa andi kam taniraɓe maɓɓe mbasa wonde ɗon ni walla famille ji maɓɓe ɓeɓe jiidi gonat ɗon kono andaka holto woni neɗɗo duuɓi temet tati sonata ko penale kay o penale wajiɓe kaari jibin kaari jibin kaari jibin kaari kaari ma i dañani ala kullin tan jomiraɗo wi li ya'lamu ha ɓe ganda
anna wa'dallahi haqqun wonde fodore Allah to ummital ko gonga wa anna sa'ata wonde darga la rayba fiha sikkitare ala e mum sikki ala e darga koko arata wa anna Allah wa anna sa'ata la rayba fiha iz yatanaza'una tumande be beñodira kambe julbe be e heferbe be baynahum hakkunde mabbe amrahum fiha ku mabbe qalu be bi wodi wibe goppebe do tan wodi wibe ala mbadeni joni non julbe be bi ubnu alayhim bunyanan hefere be bi ubnu alayhim bunyanan ma heedo tan cuuɗi kasi continue de ma yitan kasi tan hawlom takkoji mabbe yasturuhum rabbuhum Allah sura be hen rabbuhum jomma be alamu bi mburi andande be qala alladhina ghalabu ala amrihim wi ben folbe e fiyaku mabbe woni julbe be mbi lanattakhidanna alayhim masjida mamin jogito e mabbe jama bi maana mamin mahtan e do mabbe jama e jama ka tawno juule do be mahi don jama non jama ka eno do ben baawi ya ton no juule jama he jama ka nan don ha joni hay o nyalawma hanti fulan kam baada wawde yaji wa sama hawro hen ma ya hay jama e solo jebi ala nokko de so Allah mi anda dum kam kono mbeɗa wawi wittude ɗum kam ɗo e janngo wa sami anda ɗum inchallah kono meeɗa jolde hakkillam ni wittude ko holtoon e leyɗele won musidɗam goɗɗo e le neldinomi vidéo wi kam wonde koto wimbo maɓɓe ɗo woni koto ashabul kahfi en woni neldi kam vidéo ko nde wonno temps hokkanomi tan wittodirani makko ɗi kono almami wasama o yawa toon inchallah almami ne wonde ñanganede leydi فلنتخذن عليهم مسجدا jomiraɗo wi sayaquluna eɓe pawi wiyoyde ay joni wiyoɓe wonde jama so waɗi mayiɗo juuletake qur'ana de lanattakhidanna alayhim masjida ɓe mbi jama so mayiɗo woni hen juuletake e fotani juulede jama fof ka ena juule so tawi mayiɗo no woni hen ka jama hankkadi harmi juulde قال الذين غلبوا على امرهم لنتخذن عليهم مسجدا wabbe hen biya ina wawi wodde ni tawa ko juule kono non buri moƴƴude ko jama ka ala maydo dime foftine yimbe e min gandi ko meero don ko masjidun nabawi jamaane laado ka meero do rongo Aboubacry Oumar e nelaado nen don e be do non kam ko jama ka tawi dum en don لنتخذن عليه مسجدا يصلى فيه أي قال الذين غلبوا على أمرهم من جوجتوا عليهم إدوما مسجدا جمع لو بيقول لهم بارد جمع نقول ببيني جومرادو سيقولون إبى بيجوا إذا كان بيجي دوا بيجدوا دروبة ما بيبي أنك تجد كياوتا كم بيجي ثلاثة رابعهم كلبهم كي كلبهم بيرينا كم بيجوا بترتان بيني بيوانان غوتي goto fo ñama haariɗum heewa haala ko welɗum raabi ohum kalbum kamɓe koɓe tartan ko rawandu waɗi ɓe nayo wa yaquluna woɓɓe kadi ma mbi khamsatun sadisuhum kalbuhum kamɓe koɓe jeeyo wattiɓe jeegom ko rawandu ndu rawandu hum ala de wal qawlani linasara najran eyyi ko nasara najrani en rajman bil ghaib jomiraɗo wi ɗum ɗo ko jikkude tan e birnale kono noon wa yaquluna maɓe mbiyoyi kadi kamɓe julɓe ɓe konngol cakkitingol ngol sabatun koɓe jeeɗiɗo wa thaminuhum je wattiɓe jeetato kalbuhum ko rawandu maɓɓe ay ngol konngol googol nde wonno konnguɗi ɗiɗi gadiɗɗi jomiraɗo wi ko rajman bil ghaib cakkitol ngol noon o wiyani ko jikke tan bi maana e birnale faami joni noon jomiraɗo wi ma ya'lamuhum anda ɗum noon anda limore mabɓe illa qalilun so wona seeɗa jomiraɗo wi ko qul wi rabbi jomam a'lamu bi iddatihim jomam woni ganduɗo limore mabɓe ma ya'lamuhum andaɓe illa qalilun so wona seeɗa anda limore mabɓe so wona seeɗa qala ibnu abbas wi ana min al qalili min koye seeɗa ɓe Allah wi gandi no ɓe poti ɓe min koye on seeɗa jeeyami
ibni abbas noon zakarahum sab'a ibnu abbas wi koɓe jeeɗi ɗo hono no mbiruɗen ɗo joni ni saminahum kalbum fala tumari fihim almuaddin bisimillah him e maɓɓe illa mira'an so wona weñde zahiran gom laaɓtude wala tastafti woto udditina fihim e maɓɓe min fihim e maɓɓe fi e habaru ahlul kafi en ɓeɗo sagataɓe jeeɗi ɗo woto udditina e habaru maɓɓe minhum ummorde ahlul kitabi en ahadan hay goto woto saggito hen hay goto pour yadade namɗo ala woto namɗo ko kalanmami ko foof neni kala ko ɓe mbattanma hen ko penade jomiraɗo haaldata koye nelaɗo sa sallam ɗum noon jomiraɗo wimo wala taqulanna woto wi li shay'in hunde ay li ajli shay'in eɓe hunde inni fa'ilun dhalika wonde min mbeɗa waɗa ɗum ɗo janggo inni fa'ilun dhalika wonde mbeɗa waɗa ɗum ɗo gadan janggo illa an yasha Allah so wona taw Allah haaji gadan janggo o noon wona janggo mo janggo o tan ko janggo kala ko aroyta yeeso kala ko aroyta woto wi mbeɗa waɗa so wona tawi a wi so Allah haaji ɗum waɗi nde nelaɗo yejjiti wiide so Allah haaji ay wahyu o ñiiɓi fodde duuɓi capanɗe nayyi fodde balɗe capanɗe nayyi wahyu arani ha watti musde e makko no feewi a faami ko saɓi yejjitnode wiide inchallahu ko konngol mangol ngol julɗo fotani wasde wadde e ɗemngal mum kala ko mbawɗa wadde kala ko mbawɗa haalde waɗe hen tan inchallah tawde kay ko fodore wadde e wasde wadde waɗe hen inchallah saɗa yiɗi tan hisde e fenade wiyat tan inchallah ayi ka jahowo komi jahowo inchallah ay sa yahani a fenani sabu mbiɗa ko so Allah haaji ko Allah woni haajani yaya walla ko a yahani mami ya inchallah ay sa yahani a fenani sabu mbinoɗa ko so Allah haaji ma yah joni tawde a yahani ko Allah woni haajani wadde inchallahu dañjima e fenani a faami mbeɗa salmina nene ma mo ganduɗa jogorani fo yettinoyde aduna wi mawnan inchallah to nanani ala probléme tawde mbiɗa ko inchallah a faami ala kullin tan yo yimɓe mbattat hakkillaji e ngol ɗo konngol so Allah haaji ala fof ko neɗɗo no wawi wadde so wona e haajade Allah ɗum woni wadkur jangto rabbaka joome ida nasita so tawi a yejjiti sa yejjiti wiide inchallah noon nde ciftorɗa fof wi noon kala nde ciftorɗa wi noon way kono ñamde wiya bisimillahi ni kala nde aɗa ñaama sa wiyani bisimillahi iblisa cheyɗani wiya mi malama mi dañi ñamdiɗo cheyɗani yetto jooɗo do e ma ne ñaama cheyɗani ne wukkita e ñamde ma cheyɗani ne jooda e ñamde ma cheyɗani ne bonna ñamde ma ana tinani hen hay hunde aɗa ñaama taw ñamata ko fof ko tuute cheyɗani cheyɗani nene ñamde ma sa wiyani bisimillahi kono sa wi bisimillahi cheyɗani doji o wiya en ngala ñamdiɗo hannde o fokkito ƴeewo e banggue goɗɗo debbo muyninowo saɗa muynina ɓiye wawa wiide bisimillahi wiyanmo bisimillahi haadema tottudemo endu faami eyyi sa wiyani bisimillahi tan ko kanko e cheyɗani muynitta ɗum jeeyata sababu ko sukaɓe hewɓe hankkadi kanko de joni mo heewi kuduli kanko de joni o ɗanta ko jamma kanko de ko an ñammintamo tawa bisimillahi a faami fof tan wiyatmo bisimillahi saɗa wiyamo bisimillahi hay hunde ala ko cheyɗani ɓaɗatomo cheyɗani suusa konngol ngol sa yejjiti noon o wi sa yejjiti ha a fongi a waɗi tan no sosoɓe mbaɗata ni yetta tan ne keñi mbawa wiide bisimillahi hakke e heñare ɓe jettima tan ɓe tiima e ñamde heɓe ñaama so juuti seeɗa deeƴi puɗɗima wadde hunde seeɗa hakkillaji puɗɗima artude tan ɓe mbiya e bonni jam min de mi wiyano bisimillahi ayi ɗon wi bisimillahi awwalihi wa akhirihi nelaɗo wi bisimillahi fuɗɗode ñamde nde e wortode ñamde nde cheyɗani kam fuɗɗinoma nokkude hen seeɗa kono cheyɗani dogi faami jajaɓɓe kañumen kam mbiyata bisimillah min kam gonɗa taw yo deɗɗi kewtan a faami ɗum woni jomiraɗo wi woto wi aɗa waɗa hunde yo hunde ko fayi arde so wona mbiya inchallahu so Allah haaji ko qul wi asa arma an yahdiyani nde fewnatami rabbi joomam
li aqraba ko ɓuri ɓallade min hada e oɗo habaru ahlul kahfi en rasadan e peewal wala bi suuɓe ñiiɓi fi kahfihim e wimbo maɓɓe 300 sinina duuɓi temedde tati ɓe ñiiɓe wimbo he wasdadu ɓe ɓeydi 9 e duuɓi 4 ɗo duuɓi 9 duuɓi temedde tati e 9 9 sinina fa 300 shamsiya 309 qamariya duuɓi temedde tati ɗi ngannduɗaa ko shamsiya aɗa anndi ko ɗum woni ko wiyetee neɗɗo sono aska mbaɗoowo asakal yo yaltin asakal makko e lebbi men ɗi mbiyeten lebbi ɓaleeɓe ɗi lebbi men ɗiiɗo kam mi ronki anndude jeyɗo lewru ndu eyi sahaaji men nan halpulaare ne mbiya lewru halpulaare jol fof mbiyata ko weeru wolof soninkoɓe mbiyata ko asum soninke mi annda lewru sarkulle ɓe mbiyatnoo ɗum kam yejjiti nden nanam sarkulle nde noon mbiyatnoo ɗum mi ronki anndude jeyɗo ɓe eyi jooni noon no mbiyiraten tan lebbi juulɓe ni lewru juulɓe e ɗe ko ɗum ɓuri yuɓɓude lewru juulɓe ndu gaskoowo yo aske mayru so tawii a askii ko wonaa e mayru tan aɗa aska e lebbi tuubakooɓe ɓee tan ma won duuɓi ɗi ngoppuɗaa tawa askaaji nde wonno ay jooni duuɓi temedde tati ɗiɗo wiyama kala duuɓi 30 fodde hitaande ne yalta heen ene ɓurta fodde hitaande yo noon no ɗi maayirata ni jiida machallah a faami ɗum woni wasdadu 9 duuɓi temedde tati ɗiɗo jooni duuɓi 9 ɓurti heen e oto baŋnge ɗum waɗi askate koye lewru juulɓe ndu wonaa e lebbi tuubakooɓe ɗi ɗin noon ngonaa jiyeteeɗi ha macceeli wino on kam lewru ndu mbiɗon kaari yahata koye lewru tuubakooɓe ndu yaha kayri kam holno ndu waadata e lewru men ɓaleeɓe ndu min de kam meeɗaandu yiide mi nanan ndu tan mbi kay a jogorani yiɗɗum sa kadi yaa ndu maaya mbiyaɗo hoyno asma ndu yiyetaake ndu nanete tan wadde yiyeteen ndu ko ndu gonɗu faami koye nduɗo askate yiyeteen ndu ko ndu gonɗi wonaa nanteen ndu ndu ka nanete tan ɗum woni joomiraaɗo wi wala yushrik wasdadu 9 ɓe ɓeydi heen duuɓi 9 hul wi allahu allah a'lamu bima labisu woni ganduɗo ɓurɗo anndude ko ɓe ñiiɓi lahu ina woodanimo kanko allah haybu samawati ko wirne asmawuji wal ardi e leyɗeele absir kaawisa ko yiinimo bihi e ko wirne asmawuji e leyɗeele wa asmia kaawisa ko nannimo kanko joomiraaɗo malahum alanaaɓe kamɓe ahlu samawati wal ardi yimɓe asmawuji ko woni asmawuji e ko wone leyɗeele alanaaɓe min duunihi gaaga allah min waliyin ballo wala yushriku wotoɓe ɓe ndenndi din fi hukmihi e ñaawore makko kanko allah ahadan hay gooto wadde wala yushriku fi hukmihi ahadan li annahu ganiyun ani shari sabi kanko omo yondini e dendidiɗo watlu dursito ma uhiya komin mbahyi ilayka fewde e maɗa min kitabi rabbika ummorade e deftere joomi woni oɗo qur'ana dursito ɗum la mubaddila gostitagol ala mon wostitoli kalimatihi e konguɗi makko walan tajida a dañanta min dunihi gaga makko multahadan ƴoñorgal wasbir muñu nafsaka fittandu maɗa maa alladina wondude e ɓen yad'una ɓe no nodda rabbahum joom men bilgadati subakaji wal ashiye kikiɗaji allahu akbar yuriduna eɓe muuyi wajhahu yeeso allah baraji allah moƴƴere allah ɓe ganduɗa ko noddoɓe joomum en subaka e kikiɗe muñu hoore ma jooɗodade e maɓɓe an nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam muñu hoore ma jooɗodade e noddoɓe allah subaka e kikiɗe hay sa tawi yimɓe ne mbaɗa wasifa muñu hoore ma jooɗodade e maɓɓe hay sa wona tidiani yanki tawde ɓe nanɗa ɗum ko la ilaha illallah nanɗa ɗum ko astahfirullah nanɗa ɗum ko allahumma salli ay ko subaka e kikiɗe muñu hoore ma jooɗodade e maɓɓe
afani idha marartum bi riyadil jannati farta'u son birtima zardiŋaji aljanna ndure hen qalu wa ma riyadul janna qala halaqu dhikri son birtima zardiŋaji aljanna nelaɗo Allah wi ndure hen jeehe ñamoye hen porfite woto goppe ɓen noon taw on meeɗani hen ɓe mbi wa ma riyadul janna holko woni zardiŋaji aljanna o wi batuji ɗi ganduɗa ko jangtugol Allah ɓe tawatano gone jama ina ɓami dande wotere allahumma salli ala sayyidina muhammad ina ɓami dande wotere la ilaha illallah ina ɓami dande wotere astaghfirullah ɓeɗo de so tawi a wi ɗumen ko goni ko moƴƴani e ceerno ko an woni moƴƴani ko ɓerde ma nde woni moƴƴani tawɗaɓe kadi koye jamaji he jomiraɗo wi wa man adlamu mimman mana masajid allahi an yuzkara fi hasmuhu jomiraɗo wi ala fof ɓurɗo toñde e on mo ganduɗa ko kaɗowo yimɓe jantade inde Allah e suudu Allah subhanallah kam mi anda ɓeɗo ɓe jeeyata ɗeɗo ayaji qur'ana walla Allah wi ala ɓurɗo toñde e darotoɗo no haɗa yimɓe jantade inde Allah e suudu Allah joni kay an a yi aɓene jooɗi eɓene berti wujere mabɓe koɓe jogori wadde a anda tawa heɗo ha ƴeewa koye suudu Allah ɓe goni holko ɓe goni e wiide ɓe mbi ko bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin ko qur'ana ko fatiha e yemi fat haaɓe gayna nawawi ɓe deftina hen bone goɗɗo ɓe gayni mi tinani tan ha nanmi astahfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ɓe kalani ko boni tawa mbeɗeni fabi haɓe gayni tan nanmi allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatih ɓe kalani ko boni koye annabi ɓe juulata eyyi yemi fat haɓe gayni ma taw ko joni ɓe kalata bone tan ha nanmi la ilaha illallah la ilaha illallah ndeke ko ɗum ɗo ɓuuri moƴƴude koɓe kalata ko foof ala yemi fat wasata ɓe kaloyo ko boni ɓe gayni nanmi allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbania ɓe goni koye julde annabi kadi wadde yemi fat ko aroyto ko ndeke yo ɓe mbattoyi hen ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ɓe gudditirno ko qur'ana ɓe guddiri ko qur'ana ɓe lombi ko zicrullahi neɗɗo goɗɗo ummoto wima ɗum ɗo ko hunde harmude ko kanko woni karmuɗo ni tan foti caɗe neɗɗo so wima ɗum ɗo ko hunde harmude jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi wa sayalamu nelaɗo sallah sallam haalata e hadisul qudsi wa sayalamu ahlil jam'i l yawma man ahlil karam ma yimɓe dental ngal gandu e ñalawma darga hol wonɓe yimɓe teddugal o wi hol wonoɓe yimɓe teddugal o wi ko ahlu majalisi dhicri fil masajidi yimɓe jomen batuji jantogol Allah en e nder cuuɗi Allah he yimɓe jomen batuji jantogol Allah e cuuɗi Allah waɗoɓe batu ne jangto Allah wonɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam wi la an aq'ada ma'a qawmin yazkuruna allaha aq'ada ma'a qawmin yazkuruna allaha min salati alghadati ila an tatlu'a ash-shamsu ahabbu ilayya min an a'taqa arba'a wala min an a'tiqa arba'a min waladi isma'ila diyatu kullu wahidin minhum 12,000 ko haalanelaɗo Allah wala an aq'ada ma'a qawmin yazkuruna allaha min salati al-'asri ila an taghruba ash-shams ahabbu ilayya min an a'tiqa arba'a min waladi isma'ila diyatu kullu wahidin minhum 12,000 nelaɗo Allah wi jooɗodademi e yimɓe ɓe ganduɗa soɓe juuli subaka ɓe jooɗota ɓe janto Allah nelaɗo wi min mi jooɗoto e ɓen ɓuranimi rimɗinde daaɗe 4 te rimɗinde dande wotere ɗen gandi ko nelaɗo Allah haali hen kono o wi kanjum fo e mawnude jooɗodademi e yimɓe juuloɓe subaka gona e jantade Allah ɓe ɓuranimi ɗum mi jooɗoto e yimɓe ɓe ganduɗa soɓe juuli takkosano ɓe gonata koye jantade Allah fewde mutal nangue o wi jooɗodademi e ɓen ɓuranimi rimɗinde kadi daaɗe 4 tawa kala hen dande iddiya mo cottirmi ɗum o ko 12,000 haalis danejo wadde ɗum kay so neɗɗo wima ko hunde harmude ceerno ko on woni karmuɗo ceerno ɗum tan woni ko raaɓi ko jomiraɗo wi ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wasbir nafsaka muññu fittanduma mata cikkuɗa ko waɗate ɗon ko wona muñal ko muñal hokkatama jooɗade hen de haajuji no mbayi hewde tigui saka oɗo sahajoji zamanu tiktok sa yalti joni joni wonko woni hakkille ma ko jiɗɗa daroyde joni joni zamanu tiktok ɗo tolniɗa fof wonko woni hakkille ma ko jiɗɗa jokkitoyde joni noon muñña fittanuma jooɗade hen nde ha ɗum gasoya ko muñal ceerno hay sonno ko yaltude tan fortoyo nder suudu mum tan lelo fofto woppude ɗum nde jooɗoɗa hen nde ko muñal wasbir nafsaka jomiraɗo wi ko muññu hoorema muññu fittanduma ma alladina wondude e ɓen
yad'una rabbahum ɓe no nodda jomumen bil gadati subakaji wal asiyi e kikiɗaji. Sadaqa Allahu al-azim.